anday, o andi. Bonsoir, chers téléspectateurs de Jama TV, et bienvenue dans votre émission Folie musicale, hein. Aujourd'hui, je suis très belle, voilà. Je ne suis pas comme les autres filles là, hein, qui sont ici, hein. Alors, mi wuri kam fof, mi landike si tawi hiɗon e jam, min gal alhamdulillah, je vais bien. Et voilà. Hari mi wulɗa o moƴƴano, ɗo andi chaque samedi la jonni on rendez-vous ko émission an Folie musicale, hein? Yaltingo folie ji an ni. Mais hannde noon ɗon andi, chaque fois hare la wondi e chroniqueur jo an o. Donc ko kanko Amadou Wora, voilà. Ɓe maali ɓen ɗon, en tout cas, ɓe welala, parce que ɗo andi ko kamɓe mi wondi ɗo. Dans plus, si ɓe inni hunde, ɓe waɗay, ɓe waɗay. Ɗum no la wawi confirmude ɗum ɗo, parce que ɓe mari jikke. Donc, ono fof mi hiwri kon, mi hiwri ko giɗo jama, madame maɓɓe. Tout le monde, hein, mi hiwri kon fof mo mi yejjitali on. Parce que si mi inni mi ligne honno, mi limtay, mi faljay. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Kala wonɗo ko page amen Jama TV, woni ko YouTube, hein, woni woɓɓe no daarde ko téléji maɓɓe, har ɓe huɓɓini téléji maɓɓe ɗin? Kamɓe moodi maɓɓe ɓe jooɗi ɓe ƴetta e surtout samedi je ɗen. Parce que mi leyɗi jiwo waɗɗo honno, jiwo waɗɗo capable. Debbo no duwa wonde capable, woni ko moodi ma woni mo yiɗuɗa. Ɗin ɗon ɗiɗi sa woni, c'est-à-dire kala ko nokku ko wonirɗa, a wondi e mo yiɗuɗa, wonde duwa wonde capable, osa kadi. Sa décidi a inne a waɗa, a waɗay. Merci beaucoup e équipe Manamation, hein, on fop mo Hamsou Boy, on fop, en tout cas, merci beaucoup. Hannde pay ko ɓe yaltini nouveau clip ji maɓɓe ɗo, hannde no clip ji ɗuɗɗi ɗi hannde no yalti. Donc, buy no lanino Alka, neeɓi, giɗo yaltini clip makko toon, mi yaali mo giɗo, hein, e ko waytata noon. Du coup, clip makko mo habbino ɗen on. Parce que ɗon andi Alka, pay ko no mari style. Voilà. Ɗo andi enen rewɓe ɓen, ma woɓɓe ɓen, style ko tawa ko hare en faalaka. Du coup, mi la hiɗi marɗo style, bunguɗo, hin, hara o attire jama o. Hay si tawi ala envie darugol, du coup, a daaray, parce que hare no welama. Giɗo la laba. Ɗo c'est bon, parce que mi ɗawa ƴamoɓe lan ɓe ndaara lan hara lan, la woni un peu bizarre quoi. Ya, wala laba. Giɗo. Allez, Hassatou, Hassatou la Guinée, merci beaucoup, Seri Coco. Alpha Oumar, merci, hein. Mi wowi noon mi ala haalde indeji, parce que no ɗuuɗi, si mi haali indeji goo no ton, mi yalta tuɓe na, ah, si a haali inde oɗo, a haali inde hannde, donc, excusez-moi, on faame ko inde ɗen ɗuuɗata e commentaire ji ɗi kadi no ardirta noon. Haray voilà. La wondi noon e chroniqueur ji an o, hannde invité an o ko Matou. Matou International. Du coup, la hannde après présenté hoore makko. Mais la fala, giɗo. Manamasi no arde e doole. Lil Buzz inni o clip Alka, o ƴettane mo temps. Et puis o waɗi mo. Buy hannde lanndaki lan sonji gono to sina son Alka Zion ko on ɗon ɓe faala hiɗagol ɗum ko titre on ko ɓaɗo lan. Déjà woni disponible hannde o yalti e 18 heures ko page makko, ko chaîne makko YouTube. Du coup, so on yehi ɓe abonaki ɓen abonné ɗe, ɓe partage ali ɓe partage on, ɓe commentali ɓe commente on, j'aime on like on, okko pay ko force. Parce que si ɓe yiɗi ɗum noon, ɓe heɓi courage ɓe golla, parce que ɓe innay yimɓe ɓe no darde lan. Joni ala ko ɓe fowto, yo ɓe wakkilo ɓe golla. Hi? En tout cas, merci beaucoup. On fof mo Mamadou Matou, yes. Ɗo hannde ko kanko woni invité amen. En tout cas, merci beaucoup. Partagez ne lan, hi? Giɗo adana son Alka Zion on, pas image o, mi falaka taw image o. Adana son Alka Zion on, ɓeydana lan volume on. Mi holla ɓe hannde ko mi woni hombo. 18 heures yalti. Yehe okkon pay ko force. Okke ɓe force? Kala mo abonaki yaha abono. E an kadi. Faalaɗo kadi Alka o yo nodda. Mi nodda Manamasi, hein, juuɓe labaɓe on to, mais en tout cas, miɗa habbi TikTok ji mon ɗin, hein, waɗon ɗi challenge moƴƴa, partagé, hein, jonnon ɗimmoɓe mon kadi, enen juuɓe ɗe yiɗi TikTok trop. Nini no ko ɗo woni wadde buzz, parce que gila bande annonce on yalti, jamanu inde la, ah, si son woni wona disponible, hein, jonnon woni disponible. Yehe ndaarama, allez, rapidement, yehe ndaaren kanko Hamsou Boy. Hamsou Boy kadi neeɓuno araali ko game ɗo. Jama on sikki nandi hare o ɗaanike. O ɗaanaaki de. Ko ngalɗini lan, c'est-à-dire paykoy kono sofi. Yaltuɗo wo sikka ko on ɗon. Paykoy yaltukoy koy wo sikka ko on ɗon. Kono noon, Giɗo. En tout cas, clip o laɓama, merci beaucoup. On fof mo surtout Lil Boss, a weltanama. Gros bisous, mon amour. Alkasimo, merci beaucoup. On fof, en tout cas, si mi inni mi liña mi faljay. Prépare nan clip. Nouveau clip Hams Boyon. Wata fijir. Hams noon ɗa mari inde ñaaɗunde de. Wata fijir. C'est-à-dire hombo? Hombo wata fijir? La faala addana lan, addana lan clip Hamsu Boyon. Ta yaltina nan image on. Addi mi ndaara taw, c'est-à-dire voix makko mi faala giɗo, voix makko on. Ɓeydana volume, addi. Ka clip on o laɓama, merci beaucoup. On fof mo kan kadi ko metti waɗi woni ko réalisé clip on. Min noon hannde la mari star jo. Hannde noon mi memaki an. Hannde kala manti. Giɗo, artira nan ɗon clip Alkon. Après arten, invité ɓe amen ari. Wona so wula. Let's go. Feere tun ha jindi lan. Je te jure. Présentez, présentez. Yo, comme d'hab, Fetere Vibes. Yes. S'il n'y a pas notre nom dedans, il n'y a pas buzz. Ko Siker, Amadou Siker. Saluer toujours de passage mon grand frère Gianni Alpha, tu connais. Donc, comme d'habitude, ça se passe sur Jama TV. Et saluer tous les partenaires qui me suivent en live, en direct. Et est-ce que ɓe anndi la star qu'on a sur l'émission d'abord? Non, jama taw fuɗɗi lan noddugo gila ɓe yi on affiche. Ah, si, c'est vrai, c'est vrai. Ka ko buzz, ɓay joni kala ko waɗi ko buzz, hein? Hannde min si mi haalnima mi heɓi plus de 15 appels juste après l'affiche. Wiɓe la wosi lan anndi konto star jon woni taw e nder Dakar ɗo. Min gooto, min goɗɗo no noddi lan ɗo. O wayri lan noddude 2017, a hooltaako lan. O woni lan aasi, mi yi affiche ma on. Et puis o partage, o waɗi mo ko YouTube, honno ko WhatsApp makko. Yimɓe ɓe windi, o woni la faala yiwgol, on mo invité, min ni hombo. Min mi annda on jiwo ɗon. Min, chapeau à toi, hein, chapeau à toi, hein, parce que c'est une invitation de dernière minute. Ouais, ouais, ouais. Non, non, est-ce que ɗa kanko félicité? Parce que landi, har nano mi faamu, har nano mi sikkirno non. Mais jaka moni naturel. Alors, hannde ɗen anndi ko kanko marɗo invité, hombo de, hombo, hombo? Hannde ɗen wondi ɗo e la star guinéenne. International. La star. Yes. Bon, il s'agit bien évidemment de Matou Diallo. Yeah! Bienvenue, Matou. Merci, c'est gentil. Alors, présente-toi, Matou. Ah. La diva internationale, yes, incontestée de tout le pays. Ouais, effectivement. Matou Diallo. Yes. Ouais. Et Jama TV, on va voir. Ils sont dignes de recevoir une reine comme moi. Et puis, il semble que o rewi wemboloji jonni mo style ji, slogan ji, sapoloji. Est-ce que tu sais que elle n'est pas n'importe qui dans ce pays? Non. Ça, c'est vrai. Bon. Tu sais ça? Même en la voyant, on le sait. Dari style makko, mi c'est-à-dire, ay ne américain sa ardini mo ko américain, sikka ko américain sa. So yi ko fulɓe, sikka. Min au début, min sikkono sana pullo. Wona innay, wona innay. Certainement. Et puis, c'est des Mountaw, regardez, hein. On est regardé en direct, des centaines de personnes qui nous suivent en direct. Elle n'est pas n'importe qui. Ko ɗum, ko ɗum. Mi falmo sahay ni, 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 ni. Ko ɗande accata lanɗo ɗo huwoli ɗum. An, ko haɗo weldude selan. Hey, hey. Lan ɗo, je ne peux pas. En tout cas, je te connais pas, mi andama. Ka mo taw. Non, franchement, je t'avais dit non, c'était pas le bon moment. Ah. C'était cadeau. Ɗo de ga tigi tigi. Alors, ça fait ka wele. Ça fait du bien. Ça fait du bien. En tout cas, je suis contente. Ƴette position moƴƴa hannde ko Matou men invité, buyno innude e asi. Est-ce que Matou ko ni guinéen jo? Est-ce que Matou kanko ko ni e ni? Matou men falandugol Matou. Matou ko hombo woni Matou, hein? Buyno anndi Matou men, c'est-à-dire image ji ɗi no trompude jama on. En tout cas, elle est ouverte. Ka hono yurɗa? Non, mo woni sympa. Et puis, min, bon. Mi sikkata Matou yarayne la e asi. Non, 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 c'est que le problème. Mais, ɓe waɗi lan kalen tan, min faala faɗɗoyde taw. Anndi noon, ta accu émotion o naɓore nan. Parce que sa sikki on a torde. Eyi. Anndi noon en anndindira? Non, mi haalande tan. Ko waɗa lan compliment ji ɗin ka? Ko continuata kon wata fuɗɗo. O jalousie, mi fokkiti avec Matou. Min lan anndi ko continuata kon. Ay si fuɗɗaaki. C'est mieux quoi. Matou yuri Guinéen ɓe ɓen, wonɓe Ah, on jaaraama dey, on jaaraama few. Ko min Matou Diallo, Guinée Leeluma. Woni ko hiwri on hannde kikiɗe. Miɗo ari hiirangol ɗo. Aïcha e chroniqueur jo makko on Iman, ko kanko andi ko kanko woni hombo. Amadou Siker. E wonde Ami sakko na waɗa mi ɗo question ji ɗi mi anda jon. Mi ay mi ala mo hiwrade o. Ay comédien makko ngo sans alay naturel ko ɗum o waɗi. Hiwri haray miɗo habbi yon connecte hande andon kon ɗum woni feƴƴude ɗo so faala lan andude. Hande ɓe andete. Hande woni hande. En tout cas, ɗo mi fuɗɗade, merci beaucoup, merci d'avoir accepté invitation amen o. Vraiment, merci beaucoup. Kaka. Oui, en tout cas, bien. En tout cas. Aray d'abord min nana e ɗum Matou Diallo, est-ce que ko Fatimatu ou bien c'est comment le nom en fait? Le nom au complet, le prénom et le nom au complet, on veut savoir en fait. Ouma Matou. Ouma Matou, regarde, hein. Min si accidino la min to andi min nano ko Matou, Fatima. Min ko non goy hari mi calculno. Kono andi menen juɓɓe indeji ɗi, c'est-à-dire min mélange ɗi seeɗa. Andi mi ko Hajja Asietou, kono sa mi addi Asi. Eh, oh, an ko Asi la bombe. Asi la bombe d'énergie. Matou, donc buyno yidema ko réseaux sociaux. Hari Matou ko avant mo nadde réseaux sociaux, ko mbo hari wonno Matou? Avant réseaux sociaux. Ado mi nadde ka réseaux sociaux, hari on tuma ko Ouma. Oumar, c'est-à-dire? Ouma, non, Ouma, Ouma, ok. Oya parti inde ande. Ko internet on yimɓe ɓe watti lan innude Matou. Hari e goto ene sala Matou. Hari ko waɗenoɗa avant? Avant hari miɗo woni aade normal. Mi yehi waɗi bac, mi waɗi université, ko Fouta mi jandi. Ko leeluma mi jandi, ko leeluma mi heɓa, ko leeluma mi jangi. Ko leeluma mi woni haa mi heɓi 18 ans, mi heɓi ter. Andi Matou, buy no sikkude a nanta pulaar. Woɓɓe no sikkude hay mbiya haali Guinée, ɓe nammi toon. Est-ce que tu connais la Guinée? Tu as déjà été là-bas? Hara non. Haa mi heɓi duuɓi 18, miɗo leeluma toon, miɗo kaaso toon. Sérieux? Ka, e ko honno, c'est-à-dire ko honno heɓuɗa idée naatuɗa ko réseaux sociaux? Ko wula waɗi haa mi naati ka réseaux sociaux. Wula, c'est-à-dire hari ala ko waɗa? Fus mi ala ko mi waɗa. Ko mi woni France, mi wonno époque mo mi gollaali fewndo ka confinement. Ko duuɓi jeli yaɗa France, hari ɗa mari? Ko mi yehi France, hari mi heɓi 21 ans. Ok. Depuis 2000 combien wonɗa toon? Depuis 2000, ko 2016. Depuis 2016, 2017 mi yehi France. Ok. Ɓayno a yehi? Ɓay mi yehi, mi woni toon quelque temps. La vie était normale. Mi yaade l'école, mi waɗi formation et tout ça. Formation? Restauration. Ok, ouais. Mi waɗi ɗon haa mi heɓi on ɗon bac, kadi mi fuɗɗiti toon bac, mi waɗi terminale, mi heɓi bac restauration. E confinement on noon ari. Confinement arano. Aden sembiya. Tawi ko pat ko ñaamenoɗa kon ñallimba. Mi fina e 23 heures, mi itta kooƴe. Mi hiira jemma on fof, hay 10 heures bimbi mi ɗaana. Mi heɓi on ɗuma ɗon fof, on tuma mi fuɗɗi waɗde live ji Facebook, Instagram. Mi moƴƴina gude ni, ma ɗum ɗuma, mi waɗa mode et tout ça. Yes. E woni ɗon haa deuxième confinement on, kono hari mi waɗaali vraiment, mi waɗaali. A heɓaali courage tigi tigi fii ko réseau. Waɗay tun woni fii feƴƴingol tan. Plaisir tun ya. On tuma woni haa tawi mi fuɗɗike gollude, deuxième confinement on ari. Goreejo an noon ari télécharge ani mi TikTok. Jiwo ka gorko? Jiwo. Ok. Goreejo an intero Mikaela. Yes. Ka école. On ari ɗumanni, o ari o waɗani mi TikTok. Tawi jooni mi ndaaray. Mi ndaaray vidéo hoynde wonde. Tum, tum, tum. E mbiɗa nanndi koye mike woy koy. Voilà, mi ndaari ɗum. Yes. Ah, kon ɗum ni. Mi ndaari haa mi on tuma mi watti noon yiide ɓe mi anndi mi watti yiide Mimiche. Ko Mimiche mi watti yiide ɓaleejo ka nder TikTok. Ok. Mi yii Marichi. Yes. Mali. Tawi on à peu près ɓe mari 200 000, 300 000 abonnés comme ça. Tawi mi yiyay ɓe waɗa démarche ji ɗin et tout ça. Ah, elles sont belles. Tawi lan fala wonde haa comme maɓɓe. Tuma mi ndaari o mi nayi. Ah non, oɗo no comporte. Mi kadi si mi waɗa heno mi. Nani jikko ne rewɓe. Voilà. Yes. Mi na, ah, j'aimerais trop avoir son style, il est trop cool, il rencontre beaucoup de monde et tout ça. Donc mi ndaara mo, j'étais admiratif de Mimiche. On tuma mi watti waɗde duo ji. Mi waɗa duo ji e vidéo ji maɓɓe. Mi waɗi ɗon, mi waɗi ɗon. Tawi jooni mi waɗa e duo ji réaction petit à petit. Ñande goo tun mi waɗi vidéo, o heɓi 700 000 vues. O cartoni. O cartoni, heɓi 10 000 abonnés. Kami suttuno ɗon. Eh, tawi no feeri, tawi abonné no ɓuri. Live, tawi jooni ɓe wowlay. Ko vidéo hombo attiɗa waɗde taw? Vidéo hombo fuɗɗornoɗa TikTok? Quelle vidéo ɗa mantimo? Eh, miɗo manti. Kono noon ko duo hoy hari on tuma. Vidéo min tun ko mi ati waɗde ko ɗum noon. Tum, tum, tum. An noon ka cartonuno TikTok ɗo vrai. Voilà, ko noon cartonuno. Min ko mi sikki ko 200 vues heɓuno, kono Duoji ɗin hari marsa e seeɗa, heɓa e 2000, 4000. On tuma woni ɗon, ha mi waɗi duo, min e o Jamaïcain jodo gayɗo Usain Bolt. Ko ɗum mi waɗi duo mum. O heɓi 700 000 vues, yimɓe ɓen aboni. Mini, ah. Changement udditike TikTok. Voilà. Mi continue duoji ɗon, ɗin ɗon, ha woni mi heɓi fayde 500 000 abonnés. Tawi ko duoji tun, tawi si mi waɗi vidéo min tun marsata. Ɓay yimɓe ɓen ko ɗum ɗo wowti. On tuma, on ɗon compte en bani sa, ɓe bloqué mo few. Comme bloqué noon mo? Dénonciation ji ɗin. Ok. Yandi ñanne ɓe ɓe iwata ka quartier, ɓe ƴetta cukuli amen menen. Kono marsata. Kono marsata. Yata. Abandonné sa matu. Sa nani goɗɗo yana e wona ka leydi, na Matu Diallo inne de. Ka. Ko yani o rebondi say. Ka. Waɗi capable de. Allez, Siker. Ande a yiɗo ɓurɗo mo marde courage ka. Mi retirike koy. Min ko mi retirike déjà. Ay koy mi mo to mi retiri. Moƴƴi e ma. Sina ɗum, aray mi ka perdata ƴiye ma ɗen. Ay to kanko. Ay, mo to kanko. Ay, joni ko Matu wonɗa wadde hoore. Non, c'est que mi alan toon. Non, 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 non. Si ko, mi kadi ko woni wadde ɗo la wawi. Andi hande aminta. Ayi, ayi, ayi. O ata min. Allez, Siker, question. Ɗo hoore makko. Ok, très bien. Aray toujours Matou, on te voit avec les Billo Lasco, les Big Soul, et notamment avec Saifon aussi, fewndo yehi ton pour sa tournée, à l'occasion de sa tournée. Après, bon, il y a eu le but qui est né justement du challenge entre toi et Saifon. Ce qui a poussé peut-être Aïssa Kinde à chanter On Gorko Don. Non, explique-moi un peu. Quelle était ta réaction? Parce que naturellement, c'est ce qui a quand même, ko ɗum poussé on, Aïssa Kinde à yimugol On Gorko Don. Non. Non, ok. Na ɗum, na vidéo an on. Mi watta inde goo nder ton, kono na vidéo an on waɗi ɗum, parce que vidéo an on ñande mi postuno mo, sa ndaari date ji ɗin, e live mo Aïssa Kinde a yimi ɗum on, ko 2 jours avant min e Saifon e mi yiidu pour la première fois, o yimi ɗum ka live. Donc ko jiwo goɗɗo goo waɗani mo promotion, ko sabu on vidéo ɗon lanci ɗum non. Après, min ɓay hari mi waɗi ɗi e Saifon, mi annda ɓen jiwɓe ka réseau ji ɗon hoccotoɓe cikko ɗon, si ça c'était pour moi. Mi annda. Voilà, ɓay hari gimol ngol yaltaali, mais hari idée originale on, vidéo originale on, mo woni ancien par rapport à mes images à moi. Ɗum ɗon haray no woni vérifiable, no woni ɗuma. D'accord. Hari woɓɓe kadi nder ton, c'est-à-dire ko commentaire ji, a yi'e woɓɓe nena ɗon, "Ye joni ko Matu e Saifon, e gila hande tuma, e Matu an kadi joni ye ko no woniri ni?" C'est-à-dire ko honno yi'ruɗa commentaire ji ɗin, ɓay ɗum no wayi après? Min hay mi wattanta yila. Min, mi wattanta yila. Hay commentaire ji ɗin fayde ko si mi yii commentaire miɗo wadde ni, mi tawi himo woni, voilà, himo woni pertinent. Mi ndaara, kono si fuɗin piiji. Tu regardes pas. Je fais même pas attention, je calcule même pas. Je calcule même pas. Min miɗa anndi ko ɗum ɗaɓɓude ka réseau. Ka. Donc, ka. Ko ɗum wona ɗaɓɓude ko réseau? Voilà. Miɗo ɗaɓɓude anndeede. Yes. Teddineede. Mbuuɗi. Surtout hasala on, hasala on. Hasala moni. Hasala, hasala. A yiɗa yeeso makko ko tugata ko yeeso mbuuɗi. Hasala. Matu. Le réseau, c'est les affaires. En tout cas, ɗo, en tout cas, ɗo mi yiɗa Matu yeeyalan ɗo. C'est que an, tu n'es pas encore prête. Moi, je change de temps. Min joni andi kono mi faala ɗo, mi faala déjà yo jonnon cours ji ɗi nder ga. Après min ka gila hande si mi yalti ɗo ƴetta caméra ma o joɗɗa ko moni ma dow ga ko ɗum ɗo hunkun, ko lekkunkun. Fuɗɗa turugol lan. An a yanda o monument, si ko lekku won ɗo, mi addani ma photo monument, a naɓi lan haala. Non, sérieux, sérieux. Ah, non. O a faamaali. O hawki lan. Elle est tellement pressée de te voir. Que elle m'a conduit à, elle m'a conduit à Matu, hari la marno envie yi'ugol ma, je te jure, sérieux. Oh, c'est que c'est quand une star voit sa star, quoi. Imagine ce que tu peux imaginer ce que ça fait, quoi. L'émotion que ça donne. Kono woni tournée ma on ɗo ha la Guinée, parce que aɗa yeyno la Guinée, après artoɗa ɗo. C'est-à-dire ko contrat ji on no heɓuɗa, ka ko golle addu, ka ko no explique ni arti ɗon. Alors, ko addi lan déjà, ko fii jiwŋan kun. Hari mo Guinée. Ok. On tuma o kanko o déménage, o yaari Gabon. Donc hari ko ga Sénégal ga mi woni mo e addude. Kono ɗum ɗon laataaki. Famille an o yaadi e makko Gabon, donc hari mi yani projet ji an nin to mi arti ɗo. Mi woni ɗo pour rencontrer des gens. Voilà, tournage, et cetera. Parce que min on na mi limité to ɗo niveau national. Yes. Voilà, miɗo woni, miɗo mari ouverture e ɓeya des créateurs de contenu, que ce soit des Sénégalais ou des Ivoiriens, des Français. Kono connaissance ma o arde Sénégalais ɓe, parce que mi yiɗo Sénégalais ɓe goo, hiɗe jouide e maɓɓe. Andi ɗuma, internet on, si tu veux, sa heɓi niveau abonné gono ton, marɓe même niveau abonné ɓe ma, ɓen ɓe abonnoto e ma automatiquement, heɓay on relation. Ayi, no hewtirɗa kappugowo, oya équipe mo wonduɗa e mum bila ɗum, haray ɓe yiltaaki, mais A ƴettay niveau goo kadi. Marɓe on ɗon niveau ɓen fof, sa windani ɓe ma kamɓe ɓe windante. Si ɓe yiiɗa e nokku goo, on échange ay. Hay si tawi na fii yiidugol, non? Andi ko ɗum joƴƴini Mark Zuckerberg ɗo ton pour essayer de complémentariser les choses, quoi. Donc déjà, si vidéo ma, par exemple, a waɗi vidéo, a waɗi drapeau on, ay ni hiɗa Sénégal. Ɓe aboni ɗa e mum, aboni e ma retour ɓen, si ɓe yii, hiɓe proposande ma. Woɓɓe hara hay on andindira, hara hay on suivindira. O mo mi waɗidi ɗo hanki, hari men andindira. Ko yii vidéo ji an ɗin, Fayidara meɗen andindiri depuis un moment. Fayidara, ya. Voilà. Donc, ɓay men waɗidi vidéo ji ɗin, on ɗon ko ɗon o yii, ka story ji on ɗon, o proposani lan. Pourtant, c'est un grand youtubeur. Kono ɓay o yii jeu an on, o proposani lan. Inɗa mo sarel ma ko jelu? Inɗa mo c'est combien? Parce que la andi ko ɗum adorto. Non, non, non. Inɗa mo c'est combien? Alors, ça fonctionne pas comme ça. Si tawi, par exemple, ko partenariat, hara ko créateur de vidéo invite mi, yo mi waɗidu vidéo. O waɗay contenu man ko mi waɗa contenu an, on est gagnant-gagnant. Si tawi noon ko marque ma ɗum société pour que min mi waɗana ɓe vidéo, pour que je vende leurs produits ou leurs services, ɗon ɓe yoɓay lan. Kono si tawi ko waɗugol, ko mi yaw min on tigi men filma ou dans un studio ou ailleurs, si mi déplace to déplace lan. Kono si na ɗum, zéro. Mi yoɓinta goɗɗo fii ɗum ko on tigi, hay si tawi ko aaden mo anndaaka moƴƴa, berkun o anndaa ko mo waawa ma kun apportande. An kadi apportanama ko échange de personnes, échange de services, ko non réseau on fonctionnirta. Ouais, c'est normal, hein, c'est comme ça que ça se passe. En tout cas, nous sommes avec Matou, la grande star. En tout cas, moi, c'est ma star préférée, hein. Haalu ɗon. An anndi si goɗɗo kadi aroyi ɗo jam ko ɗum innata. Merci. Ko ɗum ngo yo wowi. Gila ɗo mi ndaara émission o, sa inni ɗo ma star favori, Matou, mi ara. O sutti ɗum ɗo, ko ɗum ɗo wowi, ko jikku makko no naturel. Ce n'est même pas ça. Min e hoore an ko mi star, parce que ko mi petit mi Djany Alpha. Nano mo, nano mo, nano mo, c'est-à-dire mo townude hoore makko. Attention, parce que respecte de Djany Alpha. Le problème en est que Matou, mo anndi Djany. Djany, voilà ce qu'il m'a dit. Ɓay mi yiidi ka concert Sayfo. O inni hino ɗo. Petite sœur hun gootum. Wala e kullan kun. Ɗum ko ombo Matou. Voilà, voilà. O joni la anndi mi ala ɗo place. Merci. Voilà quand je dis c'est ma star. Voilà quand je dis là où est née ma préférence en fait. Ko ɗo mi suɓi mo. Matou, ko ɗon ɗa gagnade, c'est-à-dire ko TikTok ma, TikTok no yoɓude ma? TikTok yoɓay. TikTok yoɓay compte ji udditaaɗi Europe ɗin. Après, na monétisation vraiment wawɗo wa YouTube. Parce que nde wonde, si ko a monétisanama wo vidéo feƴƴiɗo 1 minute. Et la plupart du temps, vidéo ji marsayɗi ɗin ko vidéo ji ɗi 15 secondes, parce que yimɓe ɓe ndaarata. Donc, hay sa waɗi, ɗa waawi waɗde vidéo mo 1 minute, o heɓa 1 million de vues. Bien sûr. Kono hara ndaaruɓe vidéo on 1 minute on fof ɓen, hara hay ɓe yona 10 000. Ayi, hara ɓe fuɗɗoto tun, ɓay vue on ko kun fanɗi o comptete. Kono monétisetaake. Donc, ɗa waawi waɗde 1 million de vues, hara a heɓaali 10 euros. D'accord. Ko collaboration ji ɗin, ko ɗum ɗon jonnata ma mbuuɗi ka internet. Page on Facebook non? Page Facebook on an on kadi monétisa. Facebook, ça paye mieux que TikTok, mais pas assez hara fiita gollugol le gooma ɗum ɗum. Ɗum ɗon wata si tawi de na hara compte njano jogiɗa. Hara ko société ma ɗum, hara vraiment ko ɗum ɗon woni golle ma. Golle ma ɗe. Voilà. Sina ɗum ko ma golla nokku goo waɗa an ɗon. Ko ɗum an siɗa mélange restaurant o, voilà. Iɗa mélange TikTok o. Mi golloyay ka restaurant, si mi jippike mi waɗa vidéo ji an. Ɓay woɓɓe no inna Matou no kuyɗi, Matou fus ala golle. An ɗa anndi ko tori woni ma fe ma préféré, plat ma préféré. Plat ma préféré. Ay, ay, ay. Ay, ay, ñaama ka vidéo. Merci beaucoup. Ay, ka. Est-ce que clin d'œil dogali? Est-ce que a clignotaali? Non, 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 c'était sûr. Non, non, woni. Anndi mi ɓe lanndila ko kumpita. Déjà taw. Jama on inni wo kamɓe ɓe sikkude min mi ñaamta on tori ɗon. Ɓay ɓe yi on émission an kumpital ɓe inni aw min mi déjà mi yejito anndingol min tori no ɓurani la pizza, shawarma, c'est-à-dire na gooto wuri. Gooto wuri. On saveur ɗon, si mi tami tan kun tori. Mi waɗi ni koye kolle. A waɗi ñama ko seeɗa. Mi waɗi ñama ko mi waɗi jaɓɓe ma ɗum kaccu. Mi tami ɗum ɗon ha moƴƴara miɗo jooɗi fotti ka leydi si mi maɓɓi. Koli o, koli o. Abo mi fottinanama téléphone o parce que lawle hata o kayɗi mi téléphone o. Non, haray vraiment ɓernde ande waali. Y a pas, y a pas. En tout cas, ɗon kadi mi yi buy innay Matou no suk. C'est-à-dire, an e Bilo Lasko ɗum, ɗum welɗi trop. Ɗon on hay so ngukkaaki. Kadi men heƴata. Ɗon on heƴata. Awa min noon mi heƴay. Ɓe heƴata. Awa min noon mi heƴay. Ɗon ene mi ɓe heƴata. Awa min noon mi heƴay nder ɗon noon a heƴata ɗon. E ko ɗon noon mi faala heƴude. Parce que min Bilo Lasko la faala yo jomban. Sikku. An on, ɗon hay sa c'est vrai ɗon. Watta ila na, mi sikku a nani ko ɓe inni kon ka. Si ɓe buɓɓike ma. Ko mi yanata. Si ko an buɓɓi ɓe kan. Ko yanata. Donc, watta ila. Artiɗo Matou, laɓɓinani jama o. Ah, ɗon no laaɓi poy. Billo vraiment, minen ɗiɗo, si tu veux, si meɗen waɗde comédie, min waɗata comédie on, min waɗata répétition, répétition 10 000 fois. A faami, vraiment, anndi tun, golle ko watta o, ɗa waawi heɓude binôme hara c'est naturel. A faami, koya miijiti explique ma o, c'est comme si tu avais la même idée. A faami? Parce que oui. Voilà, min woowi ko min anndi ko min ka début an tun, ko mi fuɗɗi waɗde tun vidéo ji, ari vidéo ji an ni fuɗɗaaki persude tan. Hari ko ɗen gude mi watta ɗum. Si Billo contacti mi, ewi. O inni lan yo min waɗu vidéo hum moodi an. Ko hirde Seku Baba Tako. Yes. Donc, o inni yo min waɗu kum vidéo on. Tawi kanko mo Paris, min lan nokkugol an telen frontière espagnol on ton. Ok. Tawi hay gooto e amen wata déplaçade. Nice ka on ton? Na Nice, kay nete Tarbes mi wanno à l'époque. Ah, ok, d'accord. Donc, o inni yo mi waɗu partie un an, ko mi naɓana on. Kanko waɗa partie un, waɗa collage. Ko noon min waɗiri première vidéo ji amen, hari amen yiidaade. Tawi ça fonctionnait très bien. Yimɓe ɓen tawi no yiɗi, so no ɓe inna, "E, o waɗa e vidéo, o waɗa e vidéo." Mi ari Paris. Mi déménage, mi arti ton. Ko ɗum mi ɗaɓɓata anndugol acteur je goo, miɗo anndi goɗɗo. Ka. Donc, ko kanko hollindiri lan le Big Sou, le luttuɓe ɓen fof ko ɓaawo makko mi anndi ɓen. Kanko mi ati anndude en premier. Big Sou ari boye. Voilà, ɓen non fof ko ɓaawo Billo mi anndi. E sina ɗum, ko minen ɗiɗo waɗidayno vidéo ji. Ok. Mais ça risque pas de s'arrêter. So jombi nayo, vidéo ji amen ɗin, ka film ko min wonta ɓeyngu makko, hasta la vista. So jombi nayo, est-ce que fiyano, pourquoi pas jombata ma, haray? Oh! Déjà, miɗo supporti on ka film ji, dans la réalité, il faut me pardonner. Je ne pourrais pas. En tout cas, couple mo, min ɗo la yiɗi couple on. Couple on no laaɓa few. Sérieux? C'est gentil. Ɗo min faala rewɓe goro, min ndaara si min humay. Ka ko Big Soul? Big Soul no ɗareɗi Big Soul ka? Eh, Big Soul, non. Il est tellement charmant. Landi Big Soul non. Big Soul. Si o noddi lan, mi hawkay hay ko mi ala, mi okkay ɗon hay ko mi ala. Tellement que honno? La star! E ɗum no wela ma. Mi lamantade mo inna mi matu. Ko la star. Yes. Tawi ɗum no wela ma. Kanko e voix rock makko on taw. Je suis flattée. Kanko e voix rock on. Je suis flattée parce que lan anndi yimɓe hara ko annduɓe lan bila neeɓi. Hara ɓe inna mi, "Eh, ɗa anndi Big Soul vraiment?" Min mi daara o bila neeɓi, min hari ay mi annda Big Soul no ka réseau, hari mi annda, hari wani mi darta. Yes. Mi ala accès internet, ay. Jaka Big Soul ko star jo. Ɓay non international la star, yes. Andi non niveau makko, min ni, ah. Voilà. Là, je suis flattée. Si la star m'appelle la star. Andi wa sikke anda ka gonga ɓe ka hoorejo, a tawa goɗɗo go ko hoore ɓuruma. An a retiroto. Sina on tigi holluma, himo ɓurma andede ma ɗum ɗum. Hara ko yimɓe goo ka yaasi andinma. Ƴettane on tigi plus de valeur parce que woɓɓe so yiidi ko ɗum ɓe adorta. Innugol min, bila ɗo miɗo waɗde piiji, ɓe ɗo no andi, milan andi ñan o ɗo star, ma ɗum ɗum ko ɗum ɓe adorta. Mais Big Soul, il est pas comme ça. Ok. Fun, cool, voilà, wona vantard fus. Ko expérience makko on fop, ko mi ari ga année passée, ko kawira wan haalni lan bila combien d'années mo darde Big Soul. Ah, excellent. Est-ce que na comme ɗum no woni hakkunde ma an e Sayfon? C'est-à-dire, an e Big Soul en, no wondirɗon non? Na ɗum kadi woni hakkunde ma an e Sayfon? Je dirais pas ça. Non? Ok. Parce que Big Soul et les autres, si tu veux, comme un collaborateur. Ok. Comme un collaborateur, mais il n'y a pas une amitié forcément entre nous. Si mi yiidi, mi waɗi tournage amen ha min gayni, les Billo et l'équipe. Si tawi na goɗɗum yanti, on n'est pas là à discuter au téléphone pour le fun. Ok. Min noddidirta téléphone ni pour se raconter des bêtises. Non, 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 non. Si min noddidiri ma, min naɓindirani message, c'est qu'il y a un projet, il y a un tournage, sinon min yiidata, min noddidirta. Ça parle d'argent, quoi. C'est que professionnel. Yeah, ok. Tuma min yiidi o, c'est professionnel. Sayfon, on est amis, on discutait très longtemps avant yo min yiidu. Tawa presque un an, un an ou un an et demi. Haɗi meɗen yewde si min yiidi. Tu vois? Donc, je dirais que, voilà. Sayfon mi ɓuri yewtude personnellement que, voilà, voilà. Sa landike haray Sayfon no wawma haalande piiji e hoore an, ko ɓen ɗon ɓe anda. Ayi, donc amitié amen on na e niveau goto woni. Donc, fiyo jama on faamu ɗum na ko réseau ɗon ɓe andindiri. Voilà, joni noon, Sayfon, récemment mi mi déclaration ji sur le net. Bon, il y a eu cette mauvaise nouvelle, mo yaadi ton e goɗɗo, des trucs, wo Europe ton ka tournée makko. Ɓenni wo wondema ɓay on ɗon o artali, des trucs comme ça, aray il sera interdit 5 ans. Mais il est à Londres en ce moment. Ouais, mais bon, après tout, c'est après son séjour peut-être. Il est parti à Londres il y a quoi? Il y a même pas 10 jours. Oui, mais après son séjour, est-ce qu'il risque pas? Parce que apparemment, mo yaadi ton e goɗɗo ka équipe on ɗon suuɗike. Ou bien t'as pas eu cette info? Mi nani ɗum Conakry, mais sincèrement, a anndi, a anndi mi ka réseaux sociaux, ɗa anndi mi yiɗa ukkagol e affaire ji yimɓe ma ɗum waɗa ponon pana. Mi intéresse ta ko si mi anndi wano par exemple, min mi nani nde wootere, goɗɗo no wowla. Lui, c'est mon ami. Je lui ai posé la question, il m'a dit que c'est une question réglée. Mo yiltitaade toon ɗe balɗe ɗo. Mi lanndaaki ko ɓuri ɗum. Ok. Je m'intéresse vraiment pas. Miɗo évita ɗin piiji fof fii tan mi wowlu goɗɗo on tigi on yaha live wowloya goɗɗum ɗum goɗɗo goo ƴettitoya. A faami? Donc, a wowlu ka live ji ɗi yiyata Facebook, jamais yanana innde an. A wowlu tawnu kamɓe le du town. T'inquiète. On va pas ce cas. Non, min non mi wula. T'as juste peur, mais t'inquiète, ay sa wulali. An non iɗa darori ɗo wa makko. Non, min ko. On na iɗa ayondira seeɗa. Hiɗon ayondira seeɗa. Hiɓe nandindira seeɗa ka. Buy koye faytindireɓe. Ɓe nene asi kamɓe ko kamɓe woni émission ma. Mo bonnawla. Ka. C'est-à-dire jalousie matu en andi enen rewɓe ne jalousie. Amiɓe ma ɓe ɓaawo ga non e jooni surtout si a ɓuriiɓe. Hara déjà ɗa andi an a ɓuriiɓe. Ko honno, est-ce que ko naɓiɗo ɗon ɓaawo ga ɗon haa jooni an e weldiiɓe ma ɓen, ami d'enfance ɓe ma ɓen, est-ce que ɗo naɓiɗi haa jooni? Haa jooni hecci hanki ko menen yaadi ka corniche ɗon. Ok. Min ami d'enfance ɓe am ɓen ko ɗum waɗi sa min fay ko ɗum waɗi goreeɓe am buy si mi ari ɗo ɓe yiilan façon no mi woniri ga non hara ɓe inna lan. Min si mi iwi Europe mi ari toon hara mi comporti. An ko a woni defude a ɓanni ñaamete ko jam hannde yuɗa ga. Min si mi no woniri noon ko Fuuta mi jani. Si mi hewtoyi Europe hannde sen fotti a sikkay mi yahaali leeluma hannde. Ok. Si mi ari leeluma bimbi nde 10 heures no yona a sikkay mi meeɗa yaltude toon. No mi hewtiri. Dans ma tête, je suis chez moi. Voilà. Je m'habille comme ça, je mange comme ça, je cuisine comme ça, je marche comme ça. Mi no wani mera ko doloke mi ɓorti, ma mi woni ɓornaade, a faami? Miɗo, mi annda honto mi itti on capacité sendindirgol ɗin ɗon piiji. C'est-à-dire, style maɗa toon e gaaru, no woni différence moƴƴa? No mi, na gootum. Hay noon na innugol mi waɗa e semblant ma ɗum, mais comme je me sens ici, ko non mi comportori. Wano par exemple, na innugol miɗo ɓuri ɓe goreeɓe an ɗo jooni anndeede ma ɗum haray, voilà. Miɗo gollude, ɓe alaa gollude. Miɗo waɗi hoore an e niveau, kamɓe tigi ɓe ɓadoto lan. Parce que ɓe anndi mi alaa on ɗuma. Si mi ari mi tawi ɗa waali ka leydi, mi waalto ka leydi takko ma ɗon. Ma ɗum mi jippano ma waalla. Haaju an alaa e sifa ɗin piiji. Min miɗo anndi ko min woni hombo, je sais ce que je vaux. Mi alaa hollugol ma an pour prouver que j'ai ça ou miɗo anndi kon ɗum mi mari, miɗo anndi nde wonde hara wi'uma miɗo ñawli palaari ndi, hara mi yoɓaali. Hara ɗo ñawli pala futti, aya yoɓaali. En tout cas, min, j'ai ma petite sœur en France, mi hollindira on après, si possible. Watta yaw ɗon ekkitamo no to firte sella. En tout cas, ay ko wiɗuɓe tori tun dow woni ɗo. Ɗo min ko futti woni plat préféré on. Ta sikku de. Cakke de futti. No futti fof no yiɗi futti. Non, kono c'est différent. Onon ko tori ɗon. Kono so ɓe ɓaɗanama ko préféré amen o men haali. O ko ñanda reedu o anda ko num fala. Kadi ɓayla ñaɗɗi reedu. Gourmande comme ça là. Andi tigiri. Joni, y a les Sayfon, Samba Junior et autres, ɓe fof fewndo ko mbo e maɓɓe tanƴiniɗa woni ka top. À part les tournées que Sayfon fait, ko onno yeruɗa ɓe les artistes de la culture guinéenne? Mi évaluaali ɓe vraiment. Hara ko honɗum? Hara ko niveau, qualité? Talent, qualité artistique et chiffres, en matière de chiffres, en matière de tournée. Non, pas que de revenus, mais bon, peut-être les vues et autres, tu vois un peu. Hay vues ji ɗin, franchement, mi annda. Kono noon dey, min fewn ɗo, yimooɓe ɓe mi anndi ɓen hito maɓɓe no welammi. Ko Sayfon e TBS ou TBZ? TBS, yes. TBS. TBS. Yeah. Voilà. On ɗon gimi makko ɗin, si mi jentike ɗi. Tawa no welama. Moodi haray no welammi. Patron on Sayfon, si mi jentike mo, haray no welammi. Woni a cappella, woni mo yimude mo waɗi wadde son. En tout cas, voix makko. Hara j'aime beaucoup écouter. Yes. Mi heɓi chance assistugol mo ka ɗuma jooɗagol haa o compose vraiment. Il a du talent. Ok. O ɗa musique ji makko ɗin ko yaltuɗi ɗin mi anndi. Mi yaali mo yima sur place, mi nanaali mo, mi yiidaali. Mais vraiment, j'aime beaucoup la musique qu'il a publiée, vraiment. Mi ama e mo ñande o, ñande mi sikkiti. Wona nouvelle génération ɗo, wona Alka en, surtout wonɓe ɗo ɓen, Dakar ɗo. Est-ce que sonji maɓɓe wona ko wonɗon ton? Son, homɓe? Alka Zion, King Joe, Hams Boy, ah, regarde. Giɗo. Giɗo. Artirana clip makko on. Allez, let's go. Pas image o, mi falaka image o. Juste voix, juste voix Alka on. Oui. Min ama acca matu hannde o amay ɗo sina ɗum moƴƴata. Lan anndi musique ko hara mi annda hombo yimɓe. Bien sûr, acca. Wo noon ko homɓe aminta paykoy koy, ko homɓe fijirta paykoy koy? Wo ko DJ Yaya, DJ Billy, wo e DJ Boss, DJ Yaya Junior. Nde ñande kadi min ni on entrée on ko 2500 prévente, 3000 francs naata ama kadi. Wo noon ka newɗi ɗon encore ko 5000 francs CFA, ɗum ko VIP. Musidɓe onon e lamjo e Yaya ka numéro téléphone wo ko 70 353 58 42, 70 324 51 12. DJ Lamzo. Eyyi, e nde ñande musidɓe. Joyeux anniversaire DJ Lamzo. Le 9 décembre ko ñaani. Joyeux anniversaire DJ Lamzo. Le 9 décembre ko ñaani. Yeah. Philosophe Peul. Philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Promotion woni ko tatan concert. Miɗo wuli heɓugol cancer, miɗo fima tout rap guinéen, wana waɗugol tun concert, ko yo cachet hebbin compte bancaire. Kono fendi wo samedi 23 décembre wo ko centre culturel Douta Seck. Artiste mbo, artiste renommé international. O rappa hakkunde leydi e kammu. Paykun kun noyɗa. O lanci Gambie, o lanci la Guinée, o lanci Côte d'Ivoire, o lanci Bamako. He, eɗo ɓindi ko hombo? Wo ko Striker, Striker. Pullo on, o yimay nana pular ngal. La Guinée fof no nodda le 23 décembre, centre culturel Douta Seck. Andi ngam bo, wo Striker, komi pullo. Pay kotako, ɓernde maɓɓe walotako. Komi wowli wo, nu nanayno lan. Komi mapori wo, nanayno lan. Sadio mo an salanaki lan. Naatugol ngol ko 3000 francs CFA, VIP on ko 5000 francs CFA. Artiste ɓe Guinée woɓe Sénégal ɓe fof no nodda. Sereji ɗin, groupe aji ɗin, enen e Striker. O rappane hakkunde Guinée e Sénégal. Rappel ɓe ɓe fof no nodda. Fisaji waɗay. Hey, wo kala DJ jo, hooliɗo hoore muɗum. Rappel ɓe ɓen yarno to Striker. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴawa hoore pelle helta baaba fiyo jemma on mi heɓu ko mi waalo. Fisi jemmi mi heɓu ko mi ɗaano. O haray jama fof no invita wo ko wonde tuma wo ko le 23 décembre. Ça se passe où? Wo ko centre culturel Douta Seck. Toute la communauté guinéenne, kala mo nanɗa hoore ma, kala artiste wonɗo e nder Sénégal, haray no invita concert o. Hiɗo wawi noddude o 77 788 55 23 walla o 77 646 40 55. Un concert du jamais vu, exceptionnel. Ça se passe où? Au centre culturel Douta Seck, le 23 décembre. Merci beaucoup tout le monde. Mi weltanike on moƴƴa moƴƴo, surtout ɓe wonɓe ko page amen Facebook, woni ko YouTube, woni ko télévision, ha wonɓe kala ko wonɗon dara. En tout cas, on yi publicité maɓɓe on. Min joni ko rendez-vous ñande ko are fette wa e wa matu foliji ɗin a heewa nder ton ɓayɗen andi. En tout cas, commentaire ji ɗi meɗen yiɗe ɗi. Et puis numéro o men acce joni mo be nodda. Kala ko faala nandugol na matu ma hiro ɗon mo ko ɗo non haɗata. Hi, si feƴƴi ɗo non, so yalti ɗo c'est fini. Sina ɗo yoɓay ɗan, ɓe yoɓay lan hi ɗon. Ko ɗum noon inete, na ɗum haalduno ɗen. Matu, connaissance ma an e Safi, Safi mo anata. Mais yiɗi kadi ɗon wadda vidéo ji, c'est-à-dire ko honno ɗon kadi ardi? Safi min ajoutindir ka TikTok. Yes. Woni seeɗa. E Instagram kadi, miɗen suivindiri Facebook kadi. Comme mo atti ajoutude o ya? Hakkunde Allah mi annda. A yejjiti? Mi annda. Min, nde wonde mi ajoute ay compte ji hara hay ɓe ala hay 11000 abonnés. Ok. Ma 10 000. Si mi ndaari tun, mi yi contenu ma on inspiré la wona mi ƴetti, si mi tawi ɗa ajouti son. Mi ndaari son on wona par exemple mi waɗa playback ji buy. Si mi ndaari mi tawi a wadde playback hara tu joues bien la comédie. Nde wonde mi connect, mi abonnoto e ma, fii miɗo anndu ma, ma fii miɗo apprécie ma, ma fii tun copiyugol vidéo ji ko Vidéo ji o watta ko. Awa, est-ce que ko kan atti mo naɓande awa? Voilà, no wawi woni. Donc accepté ko kan. Vraiment, mi ala on Joni problème. Des personnes, des garçons comme moi, e woɓɓe no landade, est-ce que Matu jombama, parce que ko fala Yimɓe ɓe kadi no hawjide. Ɗon hawjide. Mi ala kele modi falaka. Ko mi célibataire 100%. Mi ala engagement hay hunde avec hay goto. Célibataire avec grand C. Avec grand C. Ah, O nangi ka. Pardon. Faut pardonner. Essaye tun kurundaɓe ren kadi aw do mi waɗa ɗon. Tiens, rien. Personne n'a rien donné. Personne ne m'aime dans ce monde. Donc a jombaka hari ɓe innude Matu. Donc sa heɓi ni falaɗo ma ɗon woni prête mariage. Ni, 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 ni. Non. Ni, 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 ni. A wona prête? Hannde on min yangike ñallal ngal fof, mata heɓde moodi hannde. Ara on tigi habbo haa yonte. C'est-à-dire sa heɓi hara ko on ɗo sérieux si yalti fima hara style. Hara meɗen mari 100% ko, voilà. Hara ɗon prête makko. Ɗon on hara miɗo woni prête. Accitana ligne on. Ligne on hannde mi yawal ma accitugol. Accitana ligne on. Ko mi inni noon. Ko si tawi min e on tigi hara fof no wonani men. Hara on tigi kadi no welammi, mi yiya on tigi. Non, c'est bon. Hara on tigi no welammi. Min mi faami ko mbo. Mi waɗirta ha yeeso. Kono ko si on tigi no welammi, ko haray ko Billo Lasko. Ka, ɗon ɗon no wawi confirmer, parce que non no wela mo yeeso, kamɓe. C'est vrai. Ayi. Ah, ko ɗon, ko ɗon ka. Wolu tun, ina tun yi. Oh, ko ari bo, sina Billo Lasko, c'est lui, alors. Ah. Acce kori yimɓe ɓen ƴamammi. Yon sikkude ɗumannotoɗo, min e Billo si min jombini ma ɗum min e ari bo. Ko min waɗu peseji ñallal ngal fof. Min moodi mo mi faala o. Genre moodi hombo? Haali, explique. Regarde comment elle est. Tellement belle. Bon. Déjà, si on tigi on ko 1 mètre 50 mari, haray c'est pas la peine himo nodda. Taw occupe ligne o. Marɓe moyen 1 mètre 70 ɓen fof libéré ligne o. Janɗuɓe ɓen nodda. Samna so koy koy. Abbo ti yalta ka plateau ga, non? Koy ɗo classe sama, yika. A classe ga ɗo, wala. Mi ndaarali goɗɗo koy ko to mi woni ndaar. Non, mi faami, mi faami. Andi ɗo, ko ɓuuti, ko ɓuuti holli ko muusi. Eyo. Ɗo ko ɓuuti holli ko muusi. À partir de ɗon on, ka on tigi ɓuri mi juutde ɗon. Donc à partir de ɗon, hara meɗen waawi yewde, men ndaara ko woni ɓaawo ton. Kono ɗon on, si on tigi on hewta ɗon, hay si o araali. Man, ko woni TikToker ma préféré? C'est-à-dire ko TikTok couple ɓe ɓen non. Hara taw na ɓe wona couple, couple ɓe ɓen. Hara ko couple waɗooɓe TikTok? Yes. Non, hay si na couple, comme woni TikToker ma. Non, yo men arta ko couple, men ittu ɗum non taw, yo men ar ko couple taw. Couple? Hara ko guinéen ka, ko couple TikTok? Anndi no woodi, c'est-à-dire. Hara ko waɗooɓe binôme. Allo, oui, assalamu aleykum. En tout cas, on ɗute volume on, ko 1 mètre 50 on ni, 1 mètre 50 on. Voilà, ko 1 mètre 20 on ni wuri. Hara ko couple ɓe ɓen, c'est-à-dire a ndaara ɓe, c'est rêva, inna, o la faala, joom, mi anndi Azaya no ɗo. Jel, honno? Azaya, Sulbens. Woɓɓe, woɓɓe, en tout cas, ɓe no fof, c'est bon. Couple, si tu veux, si mi miijitike goy, mi miijitike vraiment, hara ko vie am ni tun, mi alaa heɓude, mi alaa yi'ude couple, mi tawa on ɗon couple no jonni mi envie, parce que mi wonino e couple. Hari mi heɓino mariage, o fonctionnaali. Donc, lan anndi ko yiyata e aspect on kon fof. Je suis mieux placée pour savoir que c'est pas ce qui est dedans. Parce que min kadi hari mi rewi ɗon, a faami? Donc, mi heɓi Donc, tout n'est pas rose, quoi. 1 an ou 2 ans de fiançailles où tout était parfait. J'étais vraiment dans Les appels téléphoniques. 6 heures de temps de téléphone. Hara miɗo jokki leɗɗe ɗen, miɗo koosa innde makko nden partout. Alaa ko mi geraali. Yimɓe ɓen fof alaa o anndaano. Min jommindiri. Allo, assalamu aleykum. Donc, mi alaa couple rêvé. Allo, oui, on jaaraama. Ouais, je vois. Jaaraama, nana toon? Jam tun, ɗon e jam? Alhamdulillah. Innde nden eɗa nodda lan honto? Jules depuis Ouakam. Mano Massi. Mano Kumpa. Yes, I. Ça va, on no way? Nana toon? Tranquille. Alhamdulillah, merci bien. Ah, on l'a pas organisé, voilà. C'est super. Merci beaucoup. Ayi, ko ɗon invité ji ma, on matu, grand bon. Écouteur ji ma ɗi no kuppude quoi, no kuppude. Yes, wowlu moƴƴam. Jooni noon no laaɓude. Yes. Kono wiya ɗo matu, voilà. Ɗum aussi, woni quoi, depuis 2018, je pense. Donc, miɗo cippinde hoore makko, donc, yo continue o lancé ɗo. Ok, merci. Parce que min ɗa wella naturellement. Tawi on prêt, Quelle amabilité. Si tawi ko prêt, si tawi? Tawi ɗo woni prêt. Hi. Si tawi mo woni prêt, jombindiron? Non, jombindira so wona, an wona si firti. O si tawi woni prêt, jombindiron. Tu es d'accord? Non, pas encore. Wo, elle n'est pas prête. Combien de mètres mesure ta bandirawo? Ah, si. Ko mi fal. Non, non, jaabi mo question makko on taw, jaabi mo. On no wayni? Min ni? Ko combien de mètres mesure ta? 1 mètre 78. Laaɓaali, laaɓaali de. Haray ɗa watti paɗe ka. Non, non, hara wattaaki paɗe, hara wattaaki paɗe. Sans souci, élection bi, mi waɗi paɗe. Paɗe hara. En tout cas, mo photo o ɗo. Min mi Non, non, réseau yehi bandirawo, réseau yehi joni e montuma. Élection bi, c'est bon ça, ça te va, non? Naam. Élection bi, ça te va pas? Réseau moƴƴaani alaa e men de. Si, donc a faami ko classé ɗa ɗon. Bon, bon, t'inquiète, franchement, a weltana, donc continue ça, ta chance o lancé ko jolkiɗa ɗo. Donc, continue comme ça, min apprécie ma, nani kadi no apprécie ma, donc non buy apprécie ma, donc a weltana, et puis kadi ɗa o fijini, donc c'est ça quoi. En fait, neɗɗo mo ala mone e ɓernde, donc yiɗa mo, miijo makko ɗen accituɗa yiɗo, donc min ɗum no welimmi e ma, e voilà. Awa, ay kadi ñande goo no gasa en gollidi e côté clip ji, si Allah jaɓi. Ala problème. Merci beaucoup. Bonne soirée à toi. Merci. Merci beaucoup, Zil. Bon, exactement, aray, ɗa mari hannde page ji, beaucoup d'abonnés. Est-ce que c'est toi qui gères tes pages YouTube, TikTok, tout? C'est moi qui gère tout. T'as pas de management à côté, non, goɗɗo? Miɗo mari agent jo. Kono o gérata compte ji an ɗin. O géray contrat ji an ɗin. Si société ma ɗum marque ɗe, ɓe mi gollidata ɗo fof. Ɓurɓe ɓen, koye makko rewata, ma ɗum. Allo, assalamu alaikum, bonsoir. Contrat. Ok. Continue. Allo? Oui. Allo? Allo, oui. Oui, ça va? Ça va, ɗa e jam? Jam tun. Oui, ko hombo? Ko min Aïcha. Aïcha, depuis honto? Depuis Rue 9 Angle Corniche. Ok, la heɗitima. Ko matu bobo fala yewtude ni. E hino mo. Oh, qu'elle est mignonne. Yeey. Jarama, jola bala. Allo, Matu. Naam, tanala. Jam tun, je suis ta fan préférée. Oh, que tu es gentille, ma chérie. Miɗo ɗaɓɓude moodi. Acce moodi ma waɗan mi ɗimmo. Na, min mi jombaaka taw de, ko mi célibataire. Awa, koto ma. Allo? Oui, min ni awa koto ma ka. Awa, mi alaa koto, e ko min njana. Awa ɗo. Awa ɗo on ka tigi tigi. O, a faamaali? O fan ma ñama ɗo, wara sala moƴƴa de. An pike roccungal. Ana mama baba jomba ma troisième femme. An pike roccungal. Babe makko ɗo ma troisième femme, accepté. C'est un sugar daddy. Tata, il est sugar. Il a là, hein? Oui, non. Matou, tu n'es pas sérieux, hein? Ah, ma chérie, en tout cas, ça me touche beaucoup. Merci beaucoup. Wow. Ndeysaan. Allo? Salut, Tati. Matou. Comment allez-vous? Ndeysaan. Welti, minen ɗa émission ma, ma chérie. Ah, merci beaucoup. Moodi on weltini la moƴƴa non, on jarama buy. Joli, c'est très joli. Mi woɗɗaaki ɗon nani, marane lan hirande mewti. Mais hino makko moni ma haa mi faala. Ɓe fallu makko ɗum. Wow. Ndeysaan. Bil nak on faala. Ok, problème alaa junganko nani, merci beaucoup. Ok, merci. Allez, bisous. I love you. Ceerno Boubacar, wo, himo mari question ko posata. A nodday ka winday. Waɗu kala ko faala, so ka windu, a te pose question ma, min jaabata ma jooni si Allah jaɓi, nani? Aray meɗen heɗi. Yes. Ok, hannde ara mo faalama, pardon, mo faalama waddude Matu clip, o nanta innde moƴƴa. Ko honno gerdata, comme affaire? Alors, min mi fonctionnay e domaine ji ɗiɗi si miɗo waɗande goɗɗo clip. Ok, comme quoi? Si mi jentike musique ma on, welila, miɗo wawma waɗande clip gratuitement. Ok. Fiyo no acceptata gratuit, gratuit, parce que ayni kadi si goɗɗo o innima vidéo. Andi, ɗin ɗon piiji fof, ko vision à long terme. Si sa waɗani goɗɗo clip, hara ko son foti ɗo. Oui. Vas-y. Allo? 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 Oui, kono way? Ça va? Ça va, nala toon? Jam toon. Ah, ko on ɓoyɗo nodda on to? Ok, mi juumaali. Mbeɗa heɗitima, ko mbo? Giɗo, ɗa wayla retirande on ɗo, siɗa noddude on ɗuytay taw honno, c'est-à-dire, mais ronku faamugo, i won ɗo yewte honno, tranquillement, hara en waawi faamondirgol. Kono so on haɓiti on nane voix mon ko télé, yewte no e faamondirta. Alematu. Oui, vas-y. E clip anni si tawi son on welima. Si miɗo wadde clip, min si goɗɗo propose ani la, min nemo tawi o addanan son on en premier. Hay sa propose ani la mbuuɗi buy, mi jentoto son on tan. Si son o weli la, miɗo waawa, hay sa propose ana la mbuuɗi, miɗo waawi acceptude. Parce que min on, façon no mi wowi jentorde non, e mi wowi gollirde non, miɗo waawi estimude, min nata à 100%, kono miɗo waawi estimude si son no waawi heɓude potentiel sur les réseaux. A faami? Donc si son on heɓi potentiel, si mi waɗi clip e son on, o heɓi des millions de vues, moi je gagne en visibilité. Ko ɗum mi woni ɗaɓɓude kam. Min ko visibilité on mi waɗi yeeso, mi waɗi mbuɗɗin ɓaawo. Ɓay lan anndi ɗum noon, si mi heɓi visibilité on, si artiste jon jonna lan, ɓe publicité ɓen jonnay lan. Donc ko ɗon mi ndaarata tan. Si wela lan noon, hay sa propose ani lan 1 million. A watta. Mi ƴettata innde an nde mi associe e hunde nde mi anndi ɓe ridiculisay par des commentaires négatifs, par des critiques et tout ça, mi liyata innde an nden en quelque chose de mal, juste qui est négatif, ouais. Voilà. Ko image an o, je pense à moi en premier. Kono mi yoɓinay noon. Sa jonni lan clip ma on, son ma on, mi jentike, mi tawi mo mari potentiel. Mi jaɓi. Mi yoɓinte. Kono ɗon, sa inni lan prix ma on ko ɗum ɗo, on négocie. Hara lan anndi lan mari avantage toon, donc mi wona e plus susceptible, plus la yiɗi son on, moins miɗo woni dur e discussion on, a faami? Ay lan anndi ɓaawo toon hara miɗo mari intérêt an on. Déjà tu rencontres l'artiste, a yiyay mo, waɗon vidéo ji à côté, vidéo ji wawɗi ma ardande mbuuɗi, hay sina ɗum, a yii, o publie ka page ji makko, en tout cas, communauté makko on, no woniri wa heɓay. Woniri wa heɓay. O taga e page ma on, mentionné, tout ça. Exactement. E YouTube kadi a tourna e moƴƴa. Ok, hannde, ko réseau mbo e majji, Facebook, YouTube ou TikTok, ko mbo e majji. Allo, assalamu aleykum. Abonné e ko mbo e majji ɓurata heɓude revenu? Allo, oui. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. Ah, to. Jam tun. Ah, Sanu. Alhamdulillah. Innde nange noon, noddata lan honto? Ko Abdoulaye Ba, depuis Tëngéej. Ok, Abdoul. Ɗay jam? Way kol. Je suis là, ça va bien? Ça va. Invité jom. Mo e jayno mo ɗo. A, mi hiwrike mo ɗon. A, mi hiwrike mo ɗon. Ah, min kadi mi hiwrike on. Ana, ana to. Naam, na ala toon. Tu vas bien? Ça va très bien, vous? Oh, cool. Alhamdulillah. Yaa ngi noos? Ana waa Macky Sall? La mini la ni sayde. Ah, mi wolay haa ka mi anndi ɗon goɗɗo naɓataama yeeso ɗon. En tout cas, en fait, moi, ma question, c'est pour ta collaboration avec Karamo. Bien sûr. Alpha Dreamax, en plus. Pardon? Karamo, c'est un coach que je suivi il y a un peu plus longtemps là. D'accord. Et quelle est la question au juste? Ah, ça me fait un grand plaisir de, voilà, de voir que mon collaborateur ni no Afrique ɗo. Surtout tawata ari ha Sénégal. Mi nani innde ma il y a une semaine comme ça, mi hari. Toujours yaani ko mi noddi a partenaire ɓe mi waɗita ɓen tournage ɗo. Allo? Meɗen heɗitima, wowlu, meɗen heɗitima. Ko portrait mi wannugol ɗo Karamo quoi. Mi annda sa ta mi wawa lan hendanagol on portrait naɓora quoi. Parce que j'ai appris que tu vas te retourner bientôt. Oui, mais ça peut pas attendre. Je peux pas te dire quand est-ce que je pars, mais ça peut pas attendre. Ah. Ah, mais je te suggère de le mettre par DHL. Pardon? Si a waɗani artiste jo portrait. Ah. Hiɗa waawi mo naɓande portrait on par mail. Adresse mail ji maɓɓe ɗin fof no woni disponible ka ɗuma, ka page ji maɓɓe. Naɓana on tigi par mail, so yii, o jonnete adresse haa ka waawa mo postande. Nan? Oui, ça va, non, on le sent quoi. Sinon, ça va? Ça va très bien, alhamdulillah. Yo, donc, alors, bon, mi wari ɗo dugal vidéo bi kese quoi. Ah, non, non, anndi mo ɓe amen no mari projet ji am mum personnel. Ko si men fotti e ville gooto, men collabora. Mais hay gooto e amen déplace ta ko ɓay mo ɓe no mari collaborateur ɓe mum ɓen sengo mum. Haray ko ɗum woni ton. Na problème hay fus. Ok, min ko c'est à travers Karamo que mi anndu ma ñammi. Awa, awa, ala problème. Anndi ko noon kadi noon ko sabu. Mais tu joues tout le rôle quoi. Ah, bien sûr, ko sabu. Aɗa sikkata ko a pullo ñam. Honto ni portrait an on tawa? Hein? Ko honto ni portrait an on min? Mais c'est lui le coach, an kadi ko ma ko waray. Ka min yeeso an ko ƴettata peinture. Non, non, même pas, même pas. Mais c'est lui le coach quoi. Ah, y a pas de souci. Prends bien soin de toi, d'accord? An kadi ko ma ko waray. Ok, merci beaucoup. Courage. Merci beaucoup. De toute façon, ça la ñuuromo quoi. Merci. Inchallah. Ɗan tori tan Allah ɗumannagol mi assista conférence makko on no arden ɗo. Si mi heɓa empêchement, peut-être j'irai, inchallah. Ala problème, waɗay mo plaisir, ha. À Paris. Ok. Salut à toute l'équipe. Merci, bonne soirée. Merci, courage. Ok, toujours on revient haray Facebook, TikTok, YouTube. TikTok, bien sûr. Je suis Matou la TikTokeuse. Ouais, voilà. National. Évidemment. International. Voilà. Bientôt, ça sera les 2 millions d'abonnés. Restez prêts, connectés pour la fête. Maintenant, aujourd'hui, qu'est-ce que tu en penses de Hakim? Hakim, c'est... Hakim? Ouais. Yes. Ah, Hakim, je l'ai eu au téléphone ce matin. On a un énorme projet. Restez concentrés, ça va pas trop tarder. Donc, dans quelques, apparemment, dans quelques temps. Hier, vous étiez ensemble, donc, parce que hier, non, ils étaient en tournage, je pense bien. Non, hier, on n'était pas ensemble. Ou avant-hier, comme ça. Non, non, mais il a lengal ɗo tan. Kono mi yewti ka téléphone hannde bimbi. Kono connaissance mo ardiri, an e makko? Parce que ari ɗo. Hakim lawnu. Fewndo mi fuɗɗi tun TikTok. Hari fewndo fuɗɗi tun kanko. Kanko, ya. O fuɗɗi tun hari on tuma si mi waɗi duoji challenge, o waɗa e duoji. O waɗa e duo kañum e si mi waɗi vidéoji challenge, o partage. O waɗa ku, o encourage jiwɓe fulɓe, o inna e ɓe mi yi vidéoji makko buy hari. O inna ndaare o ɗo himo waɗde vidéoji, o yennata goɗɗo, o wolta ko metti. Elle arrive à créer sa communauté sans insulter les gens, sans être malpoli. O inna yimɓe yo wonɓe waɗde Facebook ɓe ma ɗum ɗuma. Yo ɓe ƴettu exemple. Na fi wondema tun a woni désagréable ma haali fi vie goɗɗo, wawata heɓde visibilité. Ko noon mi andiri Hakim. Ok. Hari waɗa e lam vidéoji an ɗin ɓaawo soono o. Ok. On tuma woni ɗon, ha, ayi. Ko on tuma min andindiri. Mi ajouti mo on tuma, hari on tuma tawa hari ko 40. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. On jaaraama de, na alaa toon? Wa aleykum salam. On ngiire jam? Yettude Allah. Matu, honno wayi ɗon? Hiɗa e jam? Jam tuma nolle. E jiwonɗa laba ko kiikiiɗe ɗo, mi wondiran e Kamilu. E Alajji en, on anndi noon onon o waɗa e lanna yaɓo goy. So ñeeñi, so ɗaatiniri ni tun mi jaɓay, so nginni o waɗa e lanna yaɓo. Mi sikki tun anndi si Baba Soro ko TikTok ko ka. Dollar. Ah, Modi Sanka, wowli innde ma de Sanka. Dollar Sanka. Wallahi, jiwon law weltanima, law Sanka dollar, wowlu ɓe nana. Sanka dollar. Mawɗo. Dollar Sanka. Law weltani ɗon, a si moƴƴa noon, law weltani kadi o modibbo tawiɗo ɗon e wonɓe e ndaarude ɓen fof, law weltani. Awa, merci beaucoup. Onon kadi mawɓe, meɗen weltani on. Matu Modi, meɗen weltorma, meɗen sannuma, jarnuma, sa naɓande en drapeau hummen kun ko muuti. Billahi. On jaaraama. Ɗum ɗon ko buy noon, wallahi a weltanaama. En tout cas. Ene dollar, ko nde mi yahata fembami. Jaatigi min ko ey kan, dollar Sanka ɗaanike ko Baba Soro woni ɗo. E, a, konde say mi yahata fembo lam Baba Soro. E, min mi fembata ko Sanka fembata. Modi a nanata. Sanka ari jaaboɗa o ɗo. Gonga ma, de ɗo de na Sanka woni ɗo. Ko gonga ma, lan tawtuma. Ɗo de na ko Alajji ɓe woni wolde ɗo. Ay, kanko ko Sanka tigi ni. Sanka. Wallahi, a tawi mbeɗa junniti ɓuru ma. Wiimi. Wiimi. Ko yo on faamu nani ko kii kala jon e Sanka jooɗodi ɗo. On weltanaama. Sanka, Sanka bita kubuta Sanka. Yeah. Addi voix ma naturel, s'il te plaît, bébé. Voilà. Bébé, ah, ok. Ko voix ɗo naturel faalaɗa, ko voix naturel on. Anditi ɗo kadi. Mignon. Attends. Voilà, jooni anditi lan. Non. Eh, Matou. Ça me dit toujours rien. Min numa. Ah, ok. Voilà, là aussi. Là aussi, sa anditi lan kadi aray ɗon kadi no moƴƴi. Sanka. Sa haaluno konde mi yahata ko a fala, mi yaadano e Matu ton, du coup ɓay non a heɓɓa, donc. Eh, min mi yiida e ko jiw laba ko Modi, min mi nelama ya wallan ɗum ɗo. Jooni Sanka. Naam. Addi voix ma ko dragata juɓɓen kon, addi kadi on voix dare so anditay. Ehe, jiwum billahi sista Asi lan hanɗi fiima, sabu mi yii darnde ma nde welli lan. Sa voix me dit quelque chose, mais j'arrive pas à mettre un mot. Eh, mi fenanaali ma. Ala oɗo ƴettude yeeso waɗa e hoore hito ko. J'arrive pas à Mais quand même, wallahi mi weltanike on, ɓay aray no woodi faalaaɓe kadi noddude. Kamɓe kadi ɓe waawi noddude. Merci beaucoup, Sanka, en tout cas. Weltanaama, merci beaucoup. On jaaraama, merci. Merci, mi hewti Fembalan si Allah jaɓi. Ok, merci beaucoup, jaaraama. En tout cas, Sanka, merci beaucoup. Ɗum ɗo ko surprise ni, kono he mawɗo, goɗɗo faamataama, ɓayɗa anndi ka polyvalentjo. Goɗɗo wataama kadi wonde annditugol. Baben Soro, ko Baben Soro. Ne, a mi faamaali ɗon de. Ok, très bien. Est-ce que hannde, à travers les réseaux, tu gagnes des contrats publicitaires en France, à Paris? Et kono non, quelle est l'équivalence entre ton e ga, konto yoɓata de plus les contrats publicitaires? Ko ton, parce que si lan ton, hay si ko société ji wonɗi ga, ɓe yoɓay, ɓe ƴettay plus on tigi ngon en considération, j'ai l'impression, parce que siɗa ɗo, ɓerɓe mi heɓi proposition ji ko mi woni ɗo ko. He! Si mi inni ɓe, jooni wolne lan kon ɗum marɗo. Yewten e hoore ɗum no. Ɓe non, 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 non. Haalno prix ma o. Sa wowli prix o, mena. He, ɗum kala satti. Min hari mi e, hari ka tigi tigi. Hari. Min nano mi wowi gollirde. Mina ko ɗon mi adorno. Wolne lan honno ɗon gollirde. So ɗon mari budget fii ko faalɗon. Golliren ɗum ɗon. Ma ɗum mi anndina on ko honɗum ɗum ɗon min mi wawata gollirde par rapport à ko marɗon. Ɓeyna o wowlu. Jooni, est-ce que aray ɗa mari projet ji goɗɗi goo? Parce que, bon, mi sikki wonno bientôt tu iras en retraite sur les vidéos TikTok et autres cas, ara Et pourquoi diable ferais-je une chose pareille? Hein? Donc, tu crées d'autres projets pour s'éterniser. Je n'ai pas l'intention d'abandonner TikTok. J'ai d'autres projets à côté. Je vais commencer sur YouTube dans pas longtemps, je l'espère bien. Ok. Quand j'aurai rassemblé tout mon matériel professionnel, hara na téléphone, hara ko caméra ji normal, jadi. Ok. Allez. Oui, allô? Allô? Oui, on no wayi, no alaa toon? Ñande waya. Yettude Allah, ko hombo iɗon nodda on to? Amin ko Ceerno Ifa mi min nodda Yoff. Ah, Yoff, ɓe Yoff ɓen yurama toon, iɗon e jam toon? Ah, yettude Allah, ko onon toon non? Jam tum, alhamdulillah. Ok, ko pour juste féliciter ko émission ma o. Ah, mi wuro ɗon kadi matu quoi. Ok, o nani. Merci beaucoup. On jaaraama toon. Ah, on matu no waɗi? Ça va, alhamdulillah, onon le? Yanti, yaay jam. Jam tum. Ah, ko min Ceerno Issa, Yoff. Ceerno Muktar. Ceerno Issa, Ceerno Issa. Ceerno Issa. Non, petit. Walla on di. A waɗana min ma ɗo en direct quoi. A nodda lan anndugol si mi fini, si mi soƴƴi, haaraali yaltinɗa lan hay nde wootere, si mi tawoyima ɗon. Non, billahi, min no ɗo programme a yaɗo ɗo janngo quoi. Alaa problème, a war law ɗowtami. Nokku. Ok, vraiment, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, Ceerno Issa. Prends soin de toi. Ok, merci. E leelu ma Salla jaɓi. Waaw, ndeysaan. Wadde première année école primaire. Ndeysaan, ay, nde, kami jooma jaka vrai. En tout cas, merci beaucoup, surtout, jama hannde no sofi de. Kono mi alama star jon, star jo préféré. Addu men ƴetta mo, acca. Allo, assalamu aleykum. Allo, njarama. Giɗo hana oɗo hirtaki. Aray oɗo hirtaki. Réseau no ka laawol. Kako ko yi matto kon woni e diwnude. Ɗaɓɓude mooji ɗin. Allo, assalamu aleykum. Giɗo ala haalde mo weela. Aray ko yette ba joni. En tout cas, min weltani ko yehe ndaaren Hamsou Boy, hein. Déjà ɗon anndi mi waɗani omo arten kadi ko plateau, parce que erango joni yona. Yimɓe wayni to, parce que min ɗa tampingol matu moƴƴa. Giɗo artirana Hamsou Boy, hein, wata fijir. Ta fijir geng, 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 geng. Donc c'est un jeune, oɗo clip, d'après ce que j'ai eu à récapituler comme info, ko clip de déception. Yes. Au début, yiɗindira e goɗɗo, sifanoɗo haalir nane noon, ha watta jogaade fleur um e bikkol ka yawɗa e mur o winda. Donc, après, au final, il y a la déception qui arrive. Ay nego mo andi ko mattu wuruno ko mo yimi ka. Exact. Est-ce que c'est pas là-bas il s'est inspiré? Oh là là, vous exagérez, vous. Donc après, bon, il y a la déception qui arrive enfin. Ndeysaan. O heɓa ko sikkano. Eh oui. D'où le titre, le nom du titre du clip, Mi sikkano. Donc, mi heɓi ko mi sikkano. Yes, ko noon. Donc, c'est ça l'inspiration de l'artiste. Donc, o faalani ɗo minen juɓɓe, min ala garantie. Non, en fait, c'est que non, ko ɗon o faala arde mattu, ko ɗon o faala arde. Pas garantie. En tout cas, minen mari garantie si ko fii ɗum. Artu waɗa fii, danan tum pun diwda e bape. Ka. C'est ça. Donc, min mi diw bape ɗi. Sa o koto acca. Non, min mi diw bape. Non, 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 si tawi ko classe ndiri. Non, si tawi ko ɗon woni artude, non. Ko mi inni, donc, minen min ala garantie. Sa concours, sa clash lan a yanay. Ne. Siker, andi Siker, s'il y a pas notre nom dedans, il y a pas buzz. Oh. Non. Ça, c'est du Gianni Alpha. Non, toi-même, tu sais. Mi fanki, mi fanki. Ah, en tout cas, merci beaucoup. Mi yii clip ma an e Black Barry. Ah. Allez, explique nan ɗon. Quelle est ta relation avec Black Barry? Ko jelo yoɓu ma parce que oti hande no même poste ni. Certainement, elle a touché 500 ou 1000 dollars, 1000 euros là. Ko ɗum hay mi addora jiifa fiita goɗɗo ɗum mi yaltin. Yaltin ka euro ji ɗin ka ma dollar ji ɗin. Kono ko clip, vraiment, ça s'est très très bien passé. Yes. Yawno men voyage ɗon Paris, min yehi ha Nice, min yehi Monaco, min jindi. Comme hollindiri on avant? Non, hay goto hollindira men. Non, déjà ɓe fof ɓe ka réseau. Ɗum ko sikki tun ko manager jo makko on addani la mail, propose animi ɗum. Ok. Black Barry ari meɗen suivindiri, mais hari men yewtali. Kono addani lan, ɓe addani lan proposition on, mi jaabi favorablement. Kana non de. Ok. Ɓe yoɓi jelu 2000. Mi anda jaka sina Big Soul jonni mo goye numéro téléphone an o. Mi anda honno ɗo si ko mail ɓe addanimi, mi jaabi, mi naɓi numéro on e si tawi ko goɗɗo ɓe rewi e mum. Kono ko noddi lan fi on clip hari miɗo Leeluma année passée. Donc o noddi lan, o ini lan mo yalti, mo faala yaltinde clip ɗum ɗo e ɗum ɗo. Donc min mo miɗo Fuuta, o ini lan ça tombe bien parce que si miɗo wawi sodde toon piiji, mi ño'a toon, mi naɓora, comme ça min waɗa e tournage. Wawa mi prépari toon, mi ño'i fop. On tuma waddi jelo parce que lan waddi coggu ko sooda kon fop. Kono waddani lan son on, ari son on no welanmi, mi yahu ka marché, yehi mi landoyi ka magasin ha ɓe ɓolanimi. Mi haalani mo, noddi mo, mi holli mo bagueji ɗi, min yewti ɗon, minen e yeeyowo on ɗon, min yewti ɗon ha min tombi prix. Min miɗon mi yeehi ka ɗoya, o addani mi modèle, mi ɗaɓɓiti modèle ji, mi propose ani mo, o tawi no hawrani mo, accepte. Mi yeehi ka tailleur ji on, min yon ɗon, min haldi kadi ha gasi, mi naɓani mo budget on. Ok. Waddi mbuɗɗin fap ɗi fap si anda 3 millions ko mi ay robuji aɗa ɗen ɓorninoɗen. Voilà, e ɗuma bijou ji ɗin fap, kala ko mi wattino ɗon fap ko kanko soodi. Après tawi ko queue de cheval ko mi watti. Ko yoɓuma ko ha tawaka ɗum ɗon fo, ko yoɓuma fa ko juuɗa ko ɗum ɗon tawaka. Ɗum ɗon hari tawaka. Ok. Ɗon hari tawaka, mais pourtant ɗin ɗon tenue ji kadi ko min conserve. Merci Black Barry. Tenue ji ɗi miɗo jogui ɗi miɗo woni tun na tenue ji wattuɗa sono parce que no teddi. No teddi, no teddi, ɗi woni inconfortable. Yes. Donc sina événement, sina woni ɗi challenge TikTok ko wattani, aɗa dari sur place, a wata wattade ɗum dans la vie de tous les jours. Mais hay fus o réclamali lan, o ƴettani lan billet d'avion Paris ha Nice, aller retour. Ɓe tawi oto no habbi lan fow. Mi ñaami, mi yari ko mi faala déjà. Ko VIP. L'attente, l'attente d'une star, quoi. Voilà. Considéri lan, ɓe jonni lan vraiment considération. Ɓen kanko e ɓeyngu makko ɓe arani lan ka aéroport. Oh là là. Miɗo fiilo moodi makko mo jooɗi mo wala miɗo. Andi a ɗaɓɓitay. Andi ko moodi goɗɗo. Andi ko moodi goɗɗo. En tout cas, mi hewti ko ɓe sympa. Makko e métti, c'était vraiment une équipe de ouf. Min golli vraiment, c'était bien. Qu'est-ce que tu clip o mi tawi no welami mo. Kono, qu'est-ce que tu penses de Métis actuellement qui révolutionne, on peut dire, le cinéma, le cinéma guinéen? Très bon ami qui m'a fait faux bond cette fois. O inni mi wara mi waɗa vidéo, mi yaalima Métis. Bonna inde ma kadi. Allah walli mo vidéo ɗon no laaɓa, donc mi ala ko mi haala. Mais vraiment, il est très bien. O investi soto vraiment si mo filmude. Hara mo waɗa manière ji ɗi tout. Voilà. Mo ɓurma donc vraiment en sorte, voilà. Slogan waɗa en sorte que wona satisfait. A faami? Si an e goɗɗo waddi kon tan, na yimɓe ɓen fof investi sorta noon. Hara waɗatama pression sur le temps, sur l'espace, adapto e piiji ɗin fof waɗanama en sorte que. Sa ino moɗani a sikke ju, sa ino moɗani waɗu ni, waɗu ni. Imo ukki style ma. Imo ukki style de. Intinte hatuma o welti. Allez, super. Moi, je trouve ça très professionnel. Allô? Yes. Très, très professionnel. Allô? Allô? Oui, kono way? On jaaraama. Hiɗon e jam? Ko Matina Sala yeeti. Awa, ino mo ni. On jaaraama. On jaaraama ɗum. Na latto. Jam to. Ko homɓe ɓe honto? Ko min Dieynaba Diallo. Dieynaba Diallo, ko honto woni kam on Seydi Diallo? Difoncé. Hein? Difoncé. Difoncé, ouais, c'est Défoncé? Difoncé. Difoncé. C'est où? Ko Sénégal ɗo? Ah, ko Salimata, comment tu vas? Ça va très bien, toi? Oh là là. Ah, quel dommage. Je vous fais des gros bisous là-bas, voilà, de côté de Difoncé. En tout cas, merci beaucoup. Ɗe wondi e Matou, la star, ma star préférée, moi, à moi, en tout cas. En tout cas, c'est tout le monde. Pas en tout cas, voilà. An ay nano. Allo, assalamu alaikum. Hello. Allo. Ewi, on jarama. Allo. Allo, on jarama. Awa, nala tum. Jam tum, welni voix ma o seeɗa, mi ndaara si tawi hare ɗon no lambuusi ɗon seeɗa. Ndaaru no wonɗa tinirde nan. Ah? Ay, ɓe am ɓe mi faala ɓe faɗɗe quoi. Welni voix ma yo ten. Ene tundi ɗo. Eh, mi maƴini oɗo kadi. Tu ko jombuɗo. Wonno ara ko jombuɗo, ara maƴi o parleur. Giɗo, ɗo noon ko hewti ko mi ɓayinta men ɗo sa kupanta men ligne. Mi waynodira ɗo tranquillement. En tout cas, nodduɓe ɓe, merci beaucoup. Falnoɓe hewrondirde e Matou, on fof mon. Allez, Siker, dernière question ma fi Matou. Ouais, bon, falanoɓe hewrondirde e Matou ɓe heɓali mo. Peut-être que on aura la chance de l'avoir ici encore Inchallah. Dans une autre télévision, pourquoi pas. Hombo awa goto, goto, goto. Addimo, addimo, hara joni ko fansi jo makko. Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Ɗon e jam? Jam tum, alhamdulillah, minen e jam, onon le? Alhamdulillah, Allah ɓeydu jam, hokka duuɓi e cellam. Allahumma amina, en fof men. Awa, on no miɗan hiwro on ɗon lando si tana ala. Min ko Med Junior, no gasa Amadou, Amadou on no, on wonɗo takko mon non, on ɗon no gasa hara mo andi lan si mi explique seeɗa, no gasa hara on ɗon o andi tawi ko on ɓe wiyete Med Junior. Med Junior depuis Depuis France, mi yawno, Ouais, ouais, je me rappelle, à Kirotika. Voilà. Eh, ça c'est mon grand sûr, mon gars sûr. Eh, les Voilà, mi yawno, mi yawno, franchement, la weltanima, la jarnuma, yo Allah hokku duuɓi e cellam, hollinde. Amin, amin, amin. Big love à toi, mon gars. Firtana en arsike haɓɓa masibo. Donc, haray mi hiwro ma lando si tana ala lan encourage ma ko wonɗa kon waɗugon. Ouais. E on jiwo kadi wonɗo takko ma ɗon, on non kadi mi jentino kumpital ko yewti kon, mi weltori, yo Allah lan non on kan kadi yo Allah firtan mo arsike haɓɓa masibo, amin, kala mo hara. Ko gorko yiɗuɗo, yiɗuɗo diina l'islam, haray kan kadi mi weltanike mo. Merci beaucoup. Donc, Pati Ammatu non, on ɗon ɓe taway men ɗo si Allah jaɓi. On, ɓen non golle maɓɓe ɗen meɗen welti kamɓe kadi. Haray miɗen hiwro on fof lando si tana ala. Mon big bro. Ah, wa mi yewti nani. Sifoto. Awa, merci beaucoup. Haray mi hiwrino landugon si tawi ɗon e jam. Merci frérot, on est ensemble. Ok, merci, big up. Ça bouge pas, big up mon gars. One love. Depuis la France. C'est fort. Les Français, on vous a Non, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon, Guido. C'est bon, Guido. Ah, kadi modi eran o yoni, eran o yoni, libéran, libéran, mi jeejima, hein? Ok, allez, Siker. En tout cas, merci beaucoup, Med Junior, depuis la France. Et c'est un gars, bon, min nayi, il a me wayrdiri, c'était en 2015, hein. Oh là là. Il était passé à Kiroti, bon, bla, bla, bla. Nicaragua. Non, bon. Nicaragua. Nicaragua. Non, ɗa dini 250 ɓe nalan ɗon. Ɗon ɗo carte bancaire mo mi halfinoma o. En jonni mo hakkimi, himo fokkiti noon doggugol yaara. Doggugol fiya. Haray ma ɗum. Menen ɗo ay imam o. Ɗo hewtoɗamo ko bimbi ɗo fokkiti. Eh, an ɗa yettade Hakim, Hakim dogguɗo ɗo ha Guinée. Calm down. Et bon, en tout cas, merci beaucoup, Med Junior, depuis la France. Merci à tous les téléspectateurs et téléspectatrices. Kono question, dernière question ma fi Matou. Acca hara mo, voilà. C'est-à-dire, an andi si tawi on jiiɗindira jommindiron. A ñak. A ñaku. Dernière question ma, c'est-à-dire, tawi toon hoore ma, ɓay lan ɗe gite ma tum yiiɗe yande ɗe haɓi Matou. Dafa la landade goɗɗo landa. Non, min question am, ma dernière question. E ko hombo nini woni, honno ɓe inta ɗum, âme sœur ma on quoi, en fait. Qui est ton âme sœur actuellement? Parce que, awa, eh. Âme sœur? Ah, qui? L'argent. Matou. En ce moment, c'est l'argent, mon âme sœur. Non, sérieusement, sérieusement, en ce moment, je n'ai pas d'amoureux. Pourquoi? Ouais, ça c'est grand célibataire en grand C. Non, ni, ko ɗum woni. Vraiment, plus il y a des possibilités, plus je m'en réjouis parce que je peux choisir pour le moment. Nini ɗawa Si vous restez longtemps là-bas, ça va pas rester longtemps, hein. Donc nini ɗawa colu ley boɓi quoi. Voilà. Tranquille, ok, y a pas de souci. Mi fof waɗi, ari ɗo, ha bimbi goɗɗo lantata ko la. En tout cas, en tout cas. I'm free. En tout cas, merci beaucoup, Aray, tes derniers mots pour la communauté guinéenne ici au Sénégal et pour la communauté guinéenne à l'international, surtout pour la culture guinéenne. Oh, alors, moi, je dirais pas Ça sera vraiment le dernier mot de la soirée et du plateau, hein, parce que demain, je vais vous adresser d'autres mots. Ça veut dire rester concentré et surtout donner de la force à la culture guinéenne, aux artistes, aux créateurs de vidéos, aux cinéastes. À chaque fois que vous pouvez donner un coup de main, commencez par les Guinéens d'abord. Aimez-nous, après aimez les autres. Faut pas les détester, mais nous d'abord. Ouais. Après eux. Je préfère. Ouais, et je vous fais des gros bisous. Matou, ko honno idéeji arirta e ma? Parce que ɗa mari, mi flowji ma ɗi no wela lan naturellement. Parfois, Qu'est-ce qui t'inspire, en fait, elle veut dire? Non, atta habalan. Wonde Matou wona makko ba. Wonde Matou wona jiwu. Wonde Matou wona paykum ta kadi tuskum. C'est-à-dire, a inne américain woy koy kadi. C'est-à-dire, visage ma on, no waɗirɗa mo ni? Kono. An, a tombike, a yani e hoore. Non, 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 ko ma expliquer la mi faama, mi détaillé no mo moƴƴa ko mi faalande ɗo détaillé no. J'ai pas trop compris la question. Qu'est-ce qui t'inspire, en fait? Qu'est-ce qui fait que à chaque fois tu peux t'adapter au moment, à l'endroit et à l'actualité, aux gens, aux jeunes, aux vieux, aux vieilles? Ça, je pense que c'est l'ouverture d'esprit, en fait. Moi, je suis facilement accessible. Je me laisse facilement être accédée aux gens. Kono anndi parfois wonde hara c'est-à-dire ɗa waɗa style woyi, ɗa mari style a faamu, anndi oɗo alaa sibre, minen rewɓe ko minen faamata tigi, voilà. Voilà, ahan, a répété taw. Du coup, ɗa mari style gooto. Nde wowla waɗa visage ma, ne yanna yimre woy koy porto woy. Ay, ay, merci, ay, no ko mo ne ande ko yettini. E moodi. Ay, ay, jonno nga yeyi. Est-ce que ɗo, moto, est-ce que ɗo waawi wonde sérieux? Miɗo waawi ka. Sérieux? Parce que woni tuɗɗo woni seeɗa tun. Seeɗa kay. Seeɗa tun. Mi wona vraiment. Anndi wonto meeɗi wonde sérieuse. Ko fewndo heɓuno déception amoureuse on. Ah. Ko ɗon de heɓuno. On tuma non, hari ɗo a zombie. Non, mais siɗa wonde e yimɓe, min si miɗo, mi senda. Sila mari stress, ma la mari mauvaise humeur, mi watta vidéo. Kono mi conseil marɗa, c'est-à-dire waɗooɓe ko watta kon. Conseil honɗum marɗa, surtout rewɓe ɓen, parce que woɓɓe ɓe falte waɗugol, mais hara ɓe hulita mawɓe maɓɓe ɓen, parce que buy heɓe ɗum problème. Woɓɓe falte waɗugol, mais hara ɓe ala, c'est-à-dire ɓe wona trop capable fii yo ɓe waɗu. Kono encourageata ɓe, inna ɓe ko ni ɓe waɗirta, encourage ɓe. E min ɓen ɗon ko mi innata ɓe, ko si tawi huunde no wela ma, hara huunde nden hiɗa anndi, na huunde ko anndanɗa hoore ma, na kiya bonki wonɗa e waɗde. Na ala e bonaade e goɗɗo. Min, je préfère mi bato ɓay ko ɗum ɗon woni, ko ɗum ɗon welatammi. Ko ɗum ɗon mi faala waɗde, mi waɗa ɗum ɗon que suuɗagol. Ɓay hara de toute façon, sa faala waɗde ko boni, a waɗay ko boni. Yes. Donc, konko waɗata ɗon film kama nde wonde ka nder chambre ma, vidéo ji ma ɗi fara ko nokku gootu watta. Ayi. Donc, waɗugol ɗum ɗon, hara yimɓe ɓen no anndi ko no jokkuɗa, ko ɗum ɗon ɓurani mi exprima émotion ji ma ɗin de cette manière que waɗugol suuɗo en cachette. Suuɗo en cachette. Suuɗo en cachette. Parce que ko ɗon woni danger on. Parce que a waɗa e piiji ɗi a duwanooka waɗde, ma ɗum ronka heɓude information ji goo. Yimɓe men ɓen kadi noon, woɓɓe ɓen a fuɗɗoto tun. Min ko mi fuɗɗi. Yimɓe yennuno lan ha, parce que hari fulɓe ɓen ɗuuɗaali ka TikTok fayde. Hari Guinéen ɓe no ton, kono ko wano Mimiche en. Hari zone fulɓe on ala accessible. Ko mi fuɗɗi ton. Ɓe yennuno lan ha compte ji an tati bloquama. Ok. À chaque fois, hari si fulɓe ɓen fuɗɗike arde ka compte am, mi bloquete, so no TikTok ɓe banisay lan. Ɗum kadi si mi ɓornike, ɓe inna, "Pullo ɓornortaani, tu es une honte pour notre communauté." Kala no woniri, kala ko mi waɗi, ɓe wowla. Ha, kono mi, tuma ɓe, min ni si Allah jaɓi, ɓay na onon soodani mi téléphone, miɗo anndi on adresse mail créirte, no TikTok créirte. Si ɓe banisi lan hannde, 2 heures de temps après, ara mi yehi. Ɓe kay nandi ɓe ronki. Ha, ɓe acci. On tuma ɓe watti wiide, "Ha, tu fais la fierté." Ah, men woni partenaire. Ɓe, men añidiri ɗon, men ŋermidiri, ha jooni men woni partenaire. En tout cas, non, ko falɗa o, tu te bats pour la Añe Mimiche, ɗo mari relation fewndo ɗo, Mimiche. Relation très fun. En tout cas, merci beaucoup tout le monde. Mi weltani ko moƴƴa noon hannde ko min e Matou mi marno invité. Voilà, ɗon chroniqueur jo an. Non. Hannde mo buuji la, macciti la. Ndaarda min e mi daara si tawi mo woni professionnel nani. Min e makko miɗe joude série. A faami? Daardu men ɗo, mi annda jooni si tawi kanko mo woni, na inni ko kanko ɓuri lan. Na inni ko kanko ɓuri lan. Wadde no. Ok, jooni miɗa waɗde série min e makko. Min e makko juste yewtere. Ko ɗum wonno ma e Bilo Lasko, laari ko ma. Ah. Kono Kon intéressaniɗa e Billo taw. Onon ɗiɗo ko on honɗum? Mi lanndotuma piiji makko no intéresse ma. Mi lanndima ko honɗum wondi on. Mi nani ko a seedi e gorko ma on. Hannde ara tawa ya ar wala ala ɗo fii Billo. Ka ko. Matu. Mi araali ko ma ɗo fiya manque respect parce que enen ɗiɗo nayi classe gooto. Ko honɗum wiɗa ɗo tigi tigi? Mi inni, mi araali ko ma ɗo fiya an ka. Ko ma tawɗa mi ɗo ko ɗum mi inni parce que ko ɗum adula. Mi wawata yaade parce que à chaque fois mi yehi appel ji maɗi ko téléphone kanko Billo Lasko. Du coup mi lanndo mo fi on nu. Lanndo mo ko no taw yirɗa ko woni ka téléphone Billo? C'est parce que ko moodi an. La mari plein droit dar ko moodi an. Awa, a yii jiyo. So a heɓii suka, tawi a waata jogaade, ɗum ko haaju ma ton. Donc, si mi faami, an ɗa waawi jogitaade moodi an? Min miɗo waawi jogitaade, ko ɗum waɗi. Pereŋ, himo ka an. Ƴoreŋ, himo ka an. C'est parce que je gère. Ko honto tippuɗaa ɗum no woolanɗaa lan? Si a anndi ka mi tippi, a jaɓitay mo e junngo an. Billo Lasko haalnaali ma ko mi woni hombo? Moto daran, daran dow haa ley. Tawi on daran dow haa ley, façon no raɓɓiɗirɗaa ni, si mi ndaari ma dow, aran ɗo reeni ley. Ko ɓay goyan kada ƴawi en coquette. Ko min nginita ƴawo e faale. Ko ɗum waɗi goɗɗo, Billo no waawi faaleede jiwo sifa ma. Min e Billo, min e Billo 5 ans relation min e makko na hannde de. Min la marani Billo Lasko. Ko kawtal, ko kawtal tu waawɗo wonde 5 ans. Kawtal, ko fii hannde. Awa hannde hono mi faala. Billo Lasko. Non, non, mi faala an, fiya an e Billo Lasko. Mi faala yo hakkunde mo hannde, hannde kadi wona dernière fois ɗa yiita. C'est-à-dire compte numéro makko. Janngo men fiyansondirta même. Hay men alaa he kontinde tu yewtugol. Men fiyansondirta. O wata hay ɓuri rewɓe nayo. Allah waɗi woni 5 ans, hay huunde a nafaali mo. No gasa min bete si ko min o tiggi, o ɓeytata ɗon goɗɗo. O haalni ma ko mo naɓi mo? Naɓi mo honto? Ko seppu kere mi yaali mo ka laawol ɗo, ay photoji mi jogi. Billo Lasko no waawi seppude mo haa yaha. Kere o seppa. En tout cas, merci beaucoup. Adana clip kanko Black Barry, ha? Ayi, en tout cas, mo woni trop professionnel. Ah, ɗum ɗo ko no woni taw. Clip Black Barry o yar me wayno taw rapidement, Matu, kanko joui clip on. En tout cas, jamanu yiɗi, si, Matu, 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 Matu. Allez, waɗanan clip on, ha? Black Barry Paykun, Paykun Yamne. Kololo, rulu gite ma dembaja. Wata hersa, e wotondiri ala ko herfindiri. Patola, fawmori mande kamyande ya. Yandi wowlina, konngudi maɗi no weltina lambe. Siri kokota mono, wota maputa suno. Sabu ma mi wone komo, mi wole fima habe mono. Wota yesu wawa hoore ma, ko ɓe haalata alaange ma. Wota jiɓu silangi ɗum ma, wiyan ono e juuɗe ma. Ono bawma mi wawata, si ɓe woli mi nanata. Fima ka ɓernde iwata, baby yo tu es mon choix. Aru, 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 baby. Fima ɓernde ande njitti. Aru yadin futa siti. Nina mbirugi be humpama. Kololo, rulu gite ma dembaja. Wota hersa, e wotondiri ala ko herfindiri. Patola, fawmori mande kamyande ya. Yandi wowlina, konngudi maɗi no weltina lambe. Mi killinte fita mono, baby t'inquiète na mi komo. Lando fi ambe humpitama, pay ko mamo wana banana. Kala ko falada mi waɗante, si ko njuri mi jumante, si ko nete mi jibante, si ko yasa mi defante. Ko antum, wota huto ko antum, ko antum, kambe se bari ko antum. Mi yiɗi ma, junkale tama po, bona jeje, chéri bonu mi jeje. Kololo, rulu gite ma dembaja. Wota hersa, e wotondiri ala ko herfindiri. Patola, fawmori mande kamyande ya. Yandi wowlina, konngudi maɗi yiɗimmi. Yaadu Ibu woɗɗanalan. Ɓay ko jande. Si, jama on. Alors, déjà, je te remercie pour l'invitation. Merci beaucoup. Ça m'a fait très, très plaisir de te voir et de te rencontrer. Iman, qui n'est pas aussi effrayant que je le pensais, parce qu'on m'avait déjà prévenu que tu pouvais être une véritable catastrophe, mais finalement, je pense que ça va. Je te noterais bien un 9,3 sur 10. Non, je dirais vraiment que c'est, voilà, c'est Non, mi haalna Janni Alpha, mi haalna Janni. Je vais aller lui dire moi-même. C'est parce que j'ai peur de lui. C'est mon protecteur. Il va te gifler même pour moi. Gianni. Alors, je vous salue du côté de Paris, de Guinée, de Dakar. Et je vous remercie de nous avoir suivis. Mi weltike moƴƴa noon, message mon ɗin fof mi yi'i, nodduɓe ɓen. Ɓe waawaali noddude, ndaaruɓe ka wonirɗo wo, vraiment mi hiwrike on, on fop. Mi weltike, haray e yeeso kadi woni ɗo, woni nokku goo, haray ko en gooto. Inchallah. Wota on selu ko welata on kon. Sérieux. Min ñoƴƴanay on ka welata on ɗon. Na noon de côté golle mon ɗen. Awa, haray mi weltike moƴƴa. Siker. Yo, merci beaucoup, merci. Ce fut un grand plaisir déjà, min kadi yi'ugol star préféré an o. En tout cas. Parce que c'est ma grande star. Mo Jani Alpha inni, on no innete wel ko petite sœur mum. Mo Big Soul inni la star. On ɗon ɗandi. Min kadi si min inni ko star jan on haray la wawma ɓakirde to ɗandi ka. Non, aduna ko doy. Non, c'est pas grave. Mi firti ko min no hari. A sonnala yuppikire. Oh, elle est mignonne, elle. Trop mignonne. En tout cas, merci beaucoup de nous avoir suivis et heɓuɓe feere noddugol, e ɓe heɓaali feere kadi. Et rendez-vous le samedi prochain. Inchallah. Même heure, même fréquence, ça se passe sur Jama TV. Jama TV. Merci beaucoup. On fof mo mi weltanike on kala wonnooɗo min suivude ɗo e Jama TV. Mi weltanike Giɗo Jama, mi yejjitaali noon ko technique, Madame Giɗo Jama. On fof, en tout cas, mana ma si clip maɓɓe woni disponible, woni Hamsu Boy kadi yehi soutenir pay koy koy, okkon ɓe force parce que ɓe yaltini ɗeɗo balɗe fof meɗen inde ɓe yaari Alka, ɓe yaari Hamsu Boy, du coup, clip ji maɓɓe ɗi yalti, yehe soutenir ɓe moƴƴa. Ko ɗum noon tuwa to ɓe wallude. Naada noon ɓe goɗɗum ɓe yaltina kadi goɗɗum, ko noon anndi mata ko yii ko naada goɗɗum o yaltina goɗɗum kadi. En tout cas, on fof mi weltini ko jooni min ko mi faala. Siɗa yaltude ɗo, sono la yuppi crème e bonbon. En tout cas, Matou, merci beaucoup. Merci.